Hmm? Hmm? Hmm. Hmm? Bismillah, en fuɗɗade ma to tawi cennanani taw ko Allah ñaawi noon Allah ñaawri. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duttuɗen caggal seeɗa. Eyyi ɓeydu seeɗa ƴeewen tawi en duttude caggal seeɗa. Eyyi moƴƴi en duttude caggal seeɗa dow hisibu ɗo qissa luuɗo o tan, annabi luuɗo o tuggi ɗo qissa o luuɗan ɗo kon duttuɗen caggal ƴetten hoore qissa o. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. ولوطا جنت النبي لوط إذ قال تمد أويان لقومه أيم مكو أتأتون الفاحشة يتي أن غرت اللوط ينكاغل غوركا وبا دبو ييلو غوركا باندوم تاw bangi daxammi bela ko non battum wa antum ta onon tubsiruna oɗon jiya ko batton ko golle bonɗe mbaɗɗon famide on ganda ko jogori heftade mon hen. Ahinnakum walla mbiyan a innakum yeti onon kam la ta'tuna rijala on garate worɓe shahwatan to bange tuuyo min dunin nisa'i gaga rewɓe. Gorko ko dañanno tuuyo mum koye debbo kono gorko yafaji debbo ara gorko bandum ɗum dona hawni. Bal ɗaccu antum onon qawmun kon yimɓe tajhaluna majjuɓe battande golle mon bonɗe ɗe on so ganduɗen jobdi majje on battanoɓe. Fama kana jawaba qawmihi laataki jaabowol yimɓe makko laataki jaabowol yimɓe illa sana an qalu ɓe mbi akhriju jaltine ala luuɗin yimɓe annabi luuɗ min qaryatikum e wuro mon jaltine yimɓe annabi luuɗ e wuro mon he innahum na kamɓe unasun koɓe yimɓe yatadahharuna aɓe laɓɓino e dow mon. Fa anjaynahu min dandimo kanko annabi luuɗo wa ahlahu e koreji makko illa imra'atu sunata ko debbo makko qaddarnaha min koddiri on debbo afam o heddima min al-ghabirin qaddarnaha min koddirimo kanko o jeyama min al-ghabirin e heddetoɓe lepte ɗe kanko o lepta. Wa amdarna min toɓi alayhim dow mabɓe mataran toɓo kaaƴe toɓe dow mabɓe sa'a boni matar toɓo almunzarina jertinaɓe cali ɓul wi alhamdulillah jeto lillahi godini Allah e halkede ɓeɗo hefereɓe en jetti hen Allah no fewi. Wa salamun kisal Allah ala ibadihi alladhina istafa yo won e ɓen jiyaɓe makko ɓe suuɓi kisal Allah yo won e ɓen jiyaɓe suuɓi on annabi luuɗo o e yimɓe muɗum ɓe yo kisal wona mabɓe. A Allahu beela Allah komi khayrun kanko ɓuuri moƴƴude e liman yu'badu a faami de liman ya'buduhu e beela Allah kam kañum ɓuuri moƴƴude amma tushrikuna
famide walla ko ndendini non ko bel Allah kanyum buri sanamuji ala sanamuji di buri Allah Allah bel Allah khayrun buri mojjude liman yu'baduhu famide wonande on bo rawe dum amma tushrikun wala ko sanamuji man di buri mojjude jabol ko Allah buri mojjude wala ndewe Allah goppana ko heddi ko amman khalaqa samawati wal arda walla on tagdo on bel on tagdo asmanuji di jeedidi tagi leydi ndi wa anzala lakum jipinan min samawati asman ma andiyam fa ambatna min punniri bihi sabindiyam dam famide hada'iqa gese kewde zata bahajatin jomirade jondam e keccitgol ma kana lakum hanani on an tumbitu de punnatin shajaraha ladde de ona on an kattanani on ngala tan wawde funde gese de famide a ilahun bela na wudi dawatedo ma Allah wondude Allah famide baldaccu anan gawmon kon yimbe ya'diluna bena ponda Allah e goddum onon ponda Allah e goddum fam on taga on ponda Allah tagore Allah amman ja'ala al arda bela on baddo leydi ndi aranan ko ndi nyibirde onon kodi hen ndi oñota ko yimbe mayri o ja'ala wada khilalaha ender leydi ndi anharan challi hono maaje belde de o ja'ala wajlaha wonande dum rawasi akaaje o ja'ala wajlaha wonande leydi ndi rawasi akaaje tabitinoje kaaje mawde perle de kanje ngene pontoje leydi fawi ko do ndiyam sinno nan kaaje de leydi wonto ko yirlade estirta bol fa do ndiyam ni ndiyam no bolo wonto ko yaajana wadal ni kaaje de gadda kanyum won pontoje kanyum fengi leydi ndi leydi yirlade famide o ja'ala wadi baynal baharin hakuna maaje didi hajizan heedo maayo welgo e maayo hango e takkondiri mir Allah hakuna majje baraz Allah kanje segondiri kon non de jillondirta maayo hango go hoddo haaji maayo kanje takkondiri kon non Allah wadi baraz dam do ndiyam yantata dam gadam ga yantata dam ga liddi ngoga maayo natoyta ga liddi godo maayo natoyta ga baraz te wona sangal wona bat ko ndiyam kon Allah wadi jillondirta ilahun belana wodi Allah ma Allah wondude Allah dawet ilahun belana wodi dawetere ma Allah wondude Allah balɗacco aksaruhum ko heewe mabɓe la ya'lamuna ganda wotidinde Allah amman yujibul mudarra beela on jaabotoɗo neɗɗo lorluɗo cuniɗo dañƴo caɗele guitana gojji o nodda Allah jaabombo won iza da'ahu so noddi on o yakshifu o hunca asu'a ona bonande ga makko e caɗele o yaj'alukum waɗimon khulafa al ardi onon lomti e leydi he caggal ittede ɗo wonnoɓe ɗo ɓe a ilahun belana woodi daweteɗo ma Allah wondude Allah qalilan famɗi ma no fewi tazakkarun ko onon mbacco famɗi ko onon mbacco onon ɓe yimɓe onon tiɗi koye amman yahdikum beela amman yahdikum walla beele on pewdomon fi zulumatil barri e niɓɓereji jeeri walla bahri e niɓɓereji maayo bange jamma o koode Allah tagani men koode jamma ari saɗa haɗo e yelno joni akko anda ɗacciki won ɗo ko funnange heedi nde fof hawdata hetta ko bange rewo nde hetta ko bange worgo on baɗanɗo en noon ñalawma noon o mantori ko leɗɗe en baaɗe en e nder leɗɗe e baaɗe en ko hen neɗɗo andirta laawol sa yeehi ha to ma ar laabi celi lekki bantingewi ne heedi ni walla peeli ne heedi ga ɗum ko ñalɗum ko leɗɗe e sinno alano leɗɗe ala baaɗe saɗa yaha ɗo a yitta wuuro kono toujours leɗɗe ɗe ko dartoto ko ɗum gandirta laabi celi wenduni ɗon sa ari haɗa lekki mawkini ɗon banini ga dari ndewa ɗon defta ɗum ko maaleji ha mbawen ummade wuuro payna wuuro to bange jamma seɗen jaaha hakkude wuuro e wuuro ko koode ɗe sa hoodi daari koode ɗe mawnude hoodoro funnange heedata wuuro paamigo ko toon heedi nde ɗo ngoɗo wuuro heyti ko ni rewo gandande hoodoro toon heedi ɗum woni koode ɗe seɗen jaaha e nder maayo hayso jamma a anda funnange anda hirnange kono so lewlawal ngal jamma ari koode jalti tan anda ɗo woni funnange kuccitina lana ma toon wona yaata ha jettiɗa fof beele on baɗnowo mon noon beele wona on kan ɗon rewde sanam wano wadde sanam waɗa noon ta jogorano wadde noon a famide won amman yahdi ko beele on bana fewde mon fi zulmatil barri niɓɓereji jeeri wal bahri e maayo a fami to jamma ko koode ɗe ñalawma noon ko no mbiɗen leɗɗe en baaɗe en beeli en won mandeji o man yursilur riyaha holi on nelawo kenili nusran aɗa cakta bayna yaday yeeso rahmati yurmede makko guddamal maɗar so taɓo ƴiwonde ƴiiwi ha jogori tabde Allah ñalata hendu hendu hettata yeeso nde tintina yimɓeɓe beltoɗe e ndiyam nara holmo nelbi ndun hendu famide amman yabda'ul khalqa holi on puɗɗuɗo tago hol ɗon kanko fuɗɗi tago neɗɗo ndiyam maniyu gorko ndiyam maniyu debbo ndiyam maniyu gorko ummoto ko keeci ƴiye keeci ndiyam maniyu debbo ummoto ko ɗeɗo ƴiye ɗo cakka fawtoɗo
dendu e nder rangato a famide sumra fi yu'idu caggal ton dam o tagge o wona neddo yalta bawal o wuura do faddo gal hoddirno o maaya o wonta leydi o wurta kadi lawol gongol nyado yamal qiyamati wal badaw non ko Allah o man yarzuqukum hol man arzigina mon yada mon minas samawati wal asman hol gaddo tobo wal ardi leydi hol punno pudidi ha dañon han gaweje mon nyamon en jawdi mon nyama hen a ilahun belana woodi dewetedo ma Allah wondude Allah podde rewede tawena Allah la wadi ko lawol wodani kay sona Allah goto wi haatu gadde burhanakum hujja mon wonde Allah ji didon foti rewede gadde hen dalil tabi tagani hay batta ko tagani hay gabbel hadan don tan kanji koye majji ko tagadi hoton dañat dalil rewede la kanji e mon fo poddon ko rewde Allah in kuntum sallati masadigan kon gongdubi ul wi be la ya'lamu anda man fis samawati en wonbe asmanuji wal ardi be wonbe leydi malaikaaje yimbe ala ghaiba ko wirni ay goto anda ko wirni illa Allah subhanahu wa ta'ala wa ma yash'uruna be ganda kambe hefere makka be ayyana yub'athuna holtuma do be gommitinte be ganda handa ummital wadata famide baldaccu iddaraka hepti galmu bal iddacu iddaraka hepti ilmu gandal mabbe fil akhirati al akhirah baldatuhum kam fi shakkin be goni sikke minha e daranga o baldatuhum kam minha e daranga amonu ko be wumbe fami yal qalbi wa huwa ablaghu mimma qablahu o be do ko be kambe ko be sikkiti be dargol darga ko be wuman be dum be gandal an habata darde da ngumi be ganda dargan daro baldatu iddaraka hepti almuhim gandal ma fil akhirati al akhirah biha hatta sa'alu an rati maji'iha abe namdo hal daranga hono darto laysa al amru kadhalik wa nana shikirtini baldatu mun kam fi shakkin abe shike minha daragol daranga be badi hen sikki saka baldatu mun kambe afamide amuna ko bumbe minha daranga be nguman majjandum abata gandana do wa qala alladhina kafaru ha faraba be ambi famide afamide idha kunna sa'in latima turaban en gonti leydi wa abauna babira meden mayno be ko boybe a inna ibal enen la mukhadina kan wurtintabe kan yaltintabe leydi en bini kambe heferebe enen be do yahobe do dew leydi sen maayi en gonti leydi babira men gadino en maayde maayi gonti leydi nela be bi wonde ken ummitobe darden bajon tew jijam kasbe den be jahal jan ba jajango est ce que dum nani ngana wi don lagad wallahi wu'idna en podana ma hadha dum do ma fami nahnu enen be do ba abana babira meden ben kalnama do min qablu ko adi in hadha wanani ka do hala illa sana asadirul awwalin ko penale mawbe adibe ko shemte wana gonga neddo mayi wonti leydi ummitako fami de mbini bul wibe siru jehe fil arde leydi danno de gorko dannade na mojje mum danno de fanzuru daron kayfa kan hono laturi aagi bato battade al mujrimina hafira so jehi mon ji gure mabbe yimbe annabi lulu ko do konno firawnen ko do konno karen ko do konno on ji do tobe mabbe do leydi wakhilta mabbe danno den jiyan dum so jidum on garti mo on baccio nelaado mon neni ay on nelaado way kan nelaado beyani ay onon be do mbadon kono beyani kon gotum dofto don nelaado o walla nyamminno leydi be mbadno ni mbadden non deke neddo yo danno yiya ena walla dum no fewi fami jokku wala tahzan o ta sunu alayhim do mabbe so be jabani ko gadduda ko oto sunu hen nelaado heban tampere mawde so halni be jabani o sunot Allah wi ala sunu wala takun otalato fi dayiqin ala bittere mimma yamkurun ko be pewjata ko ko be jaddata ko anani de oto bittu hen musibo arta tan ko mabbe an kam Allah ko dando may mabbe kon kambe ko be halkibe ha gas wa yaquluna ambiya kambe hefere be mata hadha al wa'd hol tumonde jogori latade de do fodore hol dum wiede leptone ngara en darangan daro en dum ko hol ane hol hitan jogori wadde in kuntum sallati masadigen kon gongdu be nelado o e wondi mum ta kon gongdu be kalne min no leptode on ngara ul wibe asayama an yakuna zalata radi battima lakum wana on ba'd alladhi tastajiluna yoga den leftade kanyon to don afamide wibe asayama an yakuna zalata radifa mafnima on badima lakum wana on ba'd alladhi yoga den lefte tastajiluna de onan kanyoro wibe ni na gasata ko kanyon don ko ari daragi tan Allah addi jihadi gol wala paydo badri fuddiri badri julbe ko dentel tokosel tamatara sapatar nyana be kambe ko ujnar neddo bari be dahibe ay do musim fuddiri den leptan safo piye be bare gudana kepte e batta l'islam dum ko betti ben fewi e men dala minat gidane mayde nya jangi wa inna rabbaka ayna jawama la fadlin ko jombudal ala nas do yimbe minhu la jaibudal Allah ta'khirul azabi ala anil kufari
ne jaa ɓural makko e men hefere ɓe nin ɗo kewi leydi ndi tab ne mbaɗa kala ko jiiɗi fof Allah halkani ɗum ko muñal Allah e moƴƴere mum sona ɗum ɗo ñamminannoɓe leydi walakinna ko woni tan noon aksarahum ko heewe maɓɓe la yashkurun yettata nema Allah famide wa ma min ghaibatin famide ala ko wirni no ɗum rewe inna rabbaka na jooma la ya'lamu mo andi ma tukinnu ko suuɗi ɗum sudurum becce maɓɓe Allah ne andi ko wona nder ɗerɗe maɓɓe Allah ne andi ɗum famide Allah ne andi ko neɗɗo miijoto e nder ɗerɗe mo gila suwa haalde Allah ne andi ɗum kamɓe wa ma yu'lin eko peññin eko ɓe kaali yimɓe nani e ɗemɗe maɓɓe walla yimɓe ñuumbi Allah kadi ne andi ɗum wa ma min ghaibatin ala ko wirni fi samai asman wal ardi e leydi illa sana fofo ene waɗa fi kitabin e nder deftere mo binin feññinde ho ɗum lahul mahfuz ene tongi fofof ko woni ko eko jogori wonde ko eko wonno yawti ko fof nin ton winda hay gabbel ga hay hunde woppaka inna hadha alquran ayno oɗo qur'ana yaqussu mo qisso ala bani israil en amo qisso e dow maɓɓe a faami de ala a faami aksara ko ɓuri heewde alladi nden hunde fumne kamɓe fihi mum yahtalifuna ko ɓe luurɓe masalan annabi Musa ko ɓenni ko yawti ko deftere nden heddi ɗo ana kadi annabi Isa ko ɓenni ko deftere makko ne heddi ɗe tawre linjil fo ne heddi ɗo nde change ɗum ɗo usta ɗum ɗo ɓeyda wencita wahlita ha boni ɓe kedde majjere jamfiɓe ko mawɓe maɓɓe addiɓe ɓen jamfiɓe joni noon wonko ɓe jogui hande ne wiya ko ɗum woni bible ɗum woni bible taw wona gonga wona ɗum wonno toon koko change alqur'ana ko adi ko kañum waɗi sakket ubbiti hen penale kewɗe hayso wonko deƴƴi toon ni wonko haali ko heewi ɗon ko piɗɗon ɗo ko wona tawreede ko bandiji mbaɗi ni wencite firti alaɓe wonko ɓe dagani toon tawa dagaki wonko ɓe karmin toon tawa harmani qur'ana ubbiti hen ko heewi hayso wona fof haalti hen ko heewi wonde wona gonga ɗum ɗo wona oɗo woni tawreede vrai o wona oɗo woni linjil vrai o qur'ana haalti hen ko heewi a faami ko mawɓe mon jamfi on faami de ɗum o haalni ɗum jokku a faami de wa innahu no kanko alqur'ana lahudan ko peewal ittawal neɗɗo e majjere o rahmatan ko yurmede lil mu'minina menande gonɗinɓe Allah inna rabbaka na joome yagdina jogori ñaawde baynum hakkude maɓɓe hakkude julɓe hefereɓe to yawmal qiyamati bi hukmihi e ñaawore makko hono kanko al aziz kanko on jaaliɗo a faami e laamu makko al alimu gando ko ñaawata a faami de fala yumkinu ahadan mukhalafatu hay goto wawa lundade mo so ñaawi tan ko ɗum wonata kama khalafa al kuffaru fi dunya anbiya'ahu no hefereɓe jeddiri annabaɓe maɓɓe ɗo aduna he luttilati wona to lahara to de Allah de lahara o ñaawata kono pirto ñaawore nde ala lulntoɗo ala kala ko waɗi ko ɗum tan gasat tan faami de o tawakkal wakkilu alallahi Allah hooloro Allah innaka no an alal haqqi a woni e dow goonga almubini laabtuɗo faami addinul bayyinu gonɗa ko dina laaɓɗo cer fal aqibatu laka battande moƴƴe ko an jeeyi bin nasri e ballal alal kufar dow hefereɓe summa daraba amsalan lahum bil mawta wa bis summi wa bil umyi caggal toon hande Allah waɗi darab misal amo waɗa hefereɓe o nandidini ɓe e maayɓe o nandidini ɓe e faaɗuɓe o nani de o nandidini ɓe ɗum nan haala o wi innaka no annabi sallam la tusmi'u a wawa nannude al mawta maayɓe so maayi sa noddi nanta jogorani notadema hefereɓe no ko maayɓe a noddi jamma e ñalawma aɗon kiɓe noto wadde koɓe maayɓe faami de wala tusmi'u kadi a nannata a summa faaɗuɓe addu'a a noddandu neɗɗo fawo taw noppiɗi ko jaɗi haalaɓe cer sa noddi a yiiri caggal makka nodda o nanata ida wallaw so ɓe mbaylitima mudbirin koɓe rumtiɓe pawo mo ganduɗa noppiɗi ko jaɗi haalaɓe so rumtima kadi ala a dogat tan ha jagga walla bo kay a dogat tan ha jagga walla bo tan yeccudema on ma kadi a ɗumɗina hoore ma ɓe hefereɓe kadi Allah nandidiniɓe kadi e faaɗuɓe o nandidiniɓe wumɓe o nandidiniɓe e maayɓe o nandidiniɓe e faaɗuɓe firti kam koɓe ustiɓe tan wama anta kadi a wonani bihadil umyi aɗa fewda wumɓe an dalalatim ga majjere maɓɓe in tusmi a wawa nannugol paamgol e nannugol jabgol ila sona man yuminu bi ayatina on gonɗinɗo ayaji amen ɗe hono gonƴo ɓurano omne kamɓe muslimuna koɓe jebbilaniɓe Allah ko ɓen de goni ɓe mbawɗa haalande nana on maɓɓe ɗo hefereɓe ɓe ko ƴulɓe jeyngol ɓe ko jeyngol payi sa haali nanata wona nanoɓe no faami de o wi wa ida waqa tayyani alqawlu konngol lefta alayhima dow maɓɓe ey haqqal azabu o ida waqa ta waɗɗima alqawlu konngol lefta alayhima dow maɓɓe ey an yunazzil bihim fi jumlatil kuffari akhrajna lahum min jaltinanaɓe dabbatan daba min al ardi umarde leydi tukallimuhum ene haalda e maɓɓe ay tukallimul mawjudina kanko on ɗon daba wattande zaman ma o aroy o yaltata koye leydi amo haalda yimɓe ɓe hawri zamanu ɓe
hina khurujiha ndaw yaltine bil arabiyyati idam ngal arabi taqula mo biyabe min jumlati kalamiha ena jeya e jumla hala makko annan nasa yimbe be kanu bi atna la yuqinun ndewana qissa qissa o وهي الجساسة كانوا دابا جساسة ورد جولي في الحديث أن دولها ننجوتي دي أولو دابا 60 ذراعا كو چپان جيغم دراع ون متر چپان تكشي فامي دي توكو بدراع آدم عليه السلام توكو دراع بابا آدم دي ونا دراع من كون بابا آدم كون نتو مودو في دو دراع جي ماكو چپان دي جيغم وني ننجوتي دي أولو دابا فامي لا يدركها طالب ولا يفوتها هارب كانغو أولو دابا so jawti sa reddima heɓtata ko famide ko so ɓennima a heɓtata ko mbo sa dogimo a dattamo sa dogi ko jaggoye ma so rumtima a wawa heɓtade mo ko ganduɗo wona wala yafutu haribun a wawa dogde daɗamo so ɓenni so dogi a wawa heɓtade mo o ruwiya kadi heɓrama anna laha 4 qawaim amo jogui koyɗe 4 walaha zagabun wa rishun amo jogui ɓoro e sigeji mo jogi sigeji kanko dabawa wa janahani bibje ɗiɗi amo jogi bibje ɗiɗi waɗa sigeji e waɗa ɓoro sigeji fami wa an ibni jurayjin habrama ga oɗo ceerno fi wasfiha on ibnu jurayji arina sifaji oɗo daba o wi ra'su thawrin o jogi ko hoore ngaari hoore makko nde ko hoore ngaari ra'su thawrin o jogi ko hoore ngaari wa aynu khinzirin o jogi ko gite ngirja wa udhnu filin o jogi ko noppi ñiiwa wa qarnu iblin o jogi ko gallaɗi ngeloba andi ngeloba ɗo asala Allah do kamne waɗi ɗo ɗum ɗo kañum nandi ƴuugere hoore nde gallaɗi ƴuugere hoore way ko ƴuugere ngeloba ni non way wa unugu naamatin o jogi ko daande ndaw wa sadru asad o jogi ko becce mbarodi wa lawnu namilin o jogi ko couleur cewgu wa khasiratu hirratin o jogi ko ɓotali ono guttuli ullundu wa zanabu kabshin o jogi ko laaci ngaari ndo laaci jawdi wa khafu ba'irin tawre nde ko tawre ngeloba koyngan tafeɗe ko tawre ngeloba wa ma bayna al mifsalayni 12 zira'an hakkunde ɗo e ɗo a faami de ko 12 dira 12 dira taw ko dira kadi ko duɓɓe dira baba adama ona dira meɗen enen wa nabi radiyallahu anhu habrama ga o sahabiyanke tedduɗo o wi fiha kullu lawnin woni e makko tan kala couleur kala mbaadi nin ene oɗo daba ma bayna qarnayha farsakhun lirrakibi hakkunde noon nduɗo alladu e nduɗo alladu kiloji tati yarante wa an aliyin radiyallahu anhu habrama ga sayyidina aliyu annaha takhruju ba'da 3 ayamin wannasu yanzuruna habrama ga sayyidina aliyu o oɗo daba o yaltata ko balɗe tati amo yalta e leydi balɗe tati o yaltata ko seeɗa ñalam fo o yalta seeɗa yimɓe ɓene pandimo ne ndaara fala yahruju kullu yawmin ila sulusa kala ñalawma tataɓal makko yalta janngo tataɓal gongal yalta janngo kanko fo yalta wa ani nabiyyi sallallahu alaihi wasallam habranga sayyidina ga annabi sallallahu alaihi wasallam o wi annahu su'ila min ayna takhruju dabbatu annabi miɗi namdode o daba kam mo mbiɗa holto yaltirta e leyɗele he fa qala o wi ko min a'zamil masajidi hurmatan ala Allah ta'ala o suppito koye jama ɓurka jogade teddungal e jamaji Allah ɗi fof enen ɗamini ko suudu kaba kan jama ɓuri teddude jamaji ɗi fof ko toon suppi ɗon suppito e leydi he yani almasjidul haram o ruwi habrama annahan kanko takhruju 3 kharajatin habrama kanko dabawo amo jogori yaltude laabi tati o yaltat o natta o yalta kadi o natta hawon laabi tati takhruju abi aqsal yamani summa takmun o yaltat to ɓuuri woɗɗude yaman leydi yaman to ɓuuri woɗɗude yaman o suppitoto on ha dille makko nane o natta summa takmun o refti o suuɗo kadi summa takhruju kadi bil badiyati o yaltoy kadi jeerende woɗɗude summa takmun kadi o suuɗo wa huwa ma famide ɗawiɗan summa takmun dahran ɗawin o juuto o suuɗo kadi zamanu juuɗɗo kadi wa bayna man nasu e dartan yimɓe fi a'zamil masajidi ne gona jama ɓurka mawnude hurma e Allah ɗo wa akrama ɓurda seddude jamaji ɗi fof tan fama yahuluhum hulɓintaɓe illa khurujuha sonata jaltugol makko a famide min bayni rukni hakkunde ruknu hidaa dari bani makhzum
rukun sera suudu kaaba ɗo rukunu ɗo hoyta rukunu ko nin ɗon hakkude mum e galle bani makhzumin an yaminil khariji ga bange ñaama jaltowo jamaka wa qila wiyama takhruju min as-safa wiyama yaltata ko haara safa ɗo ɗon suppito e leydi he lima ruwa sababu habra baynama isa alayhi salam e nder tan annabi isa alayhi salam yaɗufu na wango bil bayte suudu he mahul muslimun annabi isa so jippima ene yirlo na wango suudu kaaba ndu am wonde julɓe ɓe id tadribul ardu tahtahum tan ha leydi ndi yerɓa nde yerɓe les maɓɓe nde dilla tan ey tataharraku taharrukal qin ngana diili no lampa ay lampa beelowo no waɗirta ni so tawi a waɗino walla gonɗo e jalawol ko noon leydi ndi waɗa noon nde waɗa ni dal ha ɓooya daba fuɗɗo yaltude e leydi he tawa annabi isa n tawa joni noon o wi tataharraku taharrukal qin diili mo yirla mo dilla no lampa dillirta ni wa tanshaqu safa hayre safa nde feeco mimma yalil mas'a ko hetta yehirde ga andi safa hayre ni a jippoto e mayre jarani paya marwa joni noon ɗo heedi e tawanaki wona to ko hetta yaga ga ɗon daba yaltirta ko heede yehirde nde fami wa takhruju daba o yalta min as-safa e hayre safa nde wa ma'aha ina wondema kanko daba o asa Musa omo jogi sawdu annabi Musa wa khatamu Suleyman omo jogi feggere annabi Suleyman alayhim assalatu wassalam yo yurmede Allah kisal woni mabɓe fatadribul mu'mina o fiya julɗo o fi masjidihi bil asa kanko daba o sawdu Musa ndu o dubbata koye tinde julɗo so dubbe tinde ma tan winde hen muminu julɗo feggere nde o waɗande tinde kefero winde ɗon kafiru kefero hande jiiɗo fof ne andi o ko julɗo o kefero hande natti waade no mbaɗɗon ɗo hande ni jiɗɗo hefere fof dinde wa sernude kono kanko so ari o serna condi e cengle a yiyata ganda julɗo nani ha lakara firtata ko o kefero ha lakara wonda firtade ay kanko daba ɗum woni golle makko non watta tagorde fof famide joni noon fa tankutu nuktatan o diida o toɓɓere bayda aranere fa tafshu hatta yadia biha wajhahu so toɓɓiɗo joni so waɗini sawrundo e tinde julɗo ay ɗo waɗa fatal ranere nde ranwa hande fotta yesso ngo fof fotta lawol gotol yesso ngo fof ranwa tal fami wa tadribul mu'mina fi masjidihi bi asa joni noon hatta yudi wajhu wa taktubu bayna aynayhi mu'min windo hakkude gite makko ɗe muminu julɗo wa tankutul kafira bil khatami fi anfihi tawi ko kefere feggere nde ay ɗo hiñere kefere ɗo waɗa ni feggere nde honka hen tan waɗa fatere nde kadi nde fatere ɓalere nde sarawo kadi hande fotta kayre fof ha yesso ngo fof fotta ɓaliri famide bil khatami fi anfihi wa tafshu an nuktatu hatta yaswadda biha wajhu yesso ngo fof ɓawla kurmne yesso koñor ni fami wa tuktabu walla wa taktubu ma bayna aynayhi kafirun walla wa tuktabu ma bayna winde hakkunde gite makko ɗe kafiru jeddude Allah summa taqul lahum wala to yanaɓe kanko daba o wiya anta ya fulan min ahli ljannati wa anta ya fulan min ahli nnari o kanko daba o wiya ɓe he an kaari an ko yimɓe aljanna jeeɗa an kaari ko yimɓe jaygol jeeɗa daba o wiya ni hande kamɓe fof jeeri kanko fof jalama andama to holto fayi ruwi habrama kadi anna awwal al ayati khurujan habrama mandeji darga ɗi mande addotonde arde nde ulu shamsi min maghribiha nangue fuɗirde banggue hirnangue ɗon ɗe puɗɗorto so nangue fuɗirde banggue hirnangue woni goho taw te nelaɗo wina ma leeji sappo ma gar sappo ma timma darga daro so jiyani sappo ɗi darga dartako kanji fof noon addoto yaltude ko nangue fuɗirde banggue hirnangue fami so nangue fuɗirde banggue hirnangue min maghribiha wa khuruju dabbati ala nnasi duhan e daba o yaltude leydi beetawe won ɗiɗi wa ayyatuhuma kanat qablu sahibatiha fal ukhra ala asariha ɗiɗo ɗiɗi so tawi ko nangue addi yaltude banggue hirnangue daba o rewata hen tawi ko daba addi sippitade ko nangue rewata hen kan ɗiɗi kala hen gaddi gelɗa no caggal muɗum en ganda hen noon poɗɗo addade famide jokko yaha o wi noon waktulu fi lurama aydan kadi fi ta'yini hadhihi dabbati lurama kadi seerenɓe luuri o daba kam hol kanko faqila wiyama hiya fasilu naqati salih wiyama ko annabi salihu nde ngelab makko baya ba wino yo hayri jibine ba joni ba yalti kampane ba jibini joni ɓiɗɗo o mawni ha fote mabba joni noon ɗi gonɗi on ko qissa noon qur'an kam haalani ɓiɗɗo o ko qissaji ko tan goɗɗi kaali nde ɓe mbari yummiraɗo o ɓiɗɗo o dogani hayre nde feeci ɓiɗɗo o naati hayre nde ombi ɗum wiyama ko on daba jogori yaltuɗɗo wiyama noon wallahu alam on wiɓe noon famide eyyi
wa huwa asahul aqwali ngol kongol no ɓuri sellude fa innahu lamma uqirat ummuhu sabi kamba ban ɗon mola ngeloba giɗan yimmo o waɗande haraba ba dogi fam fataha lahu hajrun fa dakhala fi jawfihi nde ba dogani hayre nde jibini ne jalti koye hayre nde yimmo o wara tan ba dogani hayre nde udditi ba naati hayre nde fermi a banton ha joni so man ɗalaga alayhi lhajar hayre nde so man ɗabaga alayhi lhajar hayre nde ummi ngeloba fa huwa fihi hatta yahruju bi idnillahi azza wa jalla kamba molɗo ngeloba a ban e nder hayre he ha to wattande saman Allah yaltina yoɓ ko qili wiyama kadi hayru zalika wona ɗum won wiɓe kadi ala o daba ko daba goɗɗo tan Allah andi hen ko woni gonga ala kulli hal nden dabano yalta a faam inna nnasa on jangguita inna anna foof inna nnasa ayna yimɓeɓe kanuɓe laati noon bi ayatina ayaji amen la yuqinuna ɓe gonɗinta faami de bil qur'ani eske almustamil ala alba'thi ɓe gonɗina qur'an ɓe ganduɗa ene haali ummital ne haali hasbore ne haali lepte faami de wo bi khurujiha yanqadi al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkari kanko o daba so yalte leydi he hanti yamirde ko moƴƴi dartima hadde ko bonni dartima hanti nde uddama dammuɗe fof guddi hanti ala faabo wa yawma nahshuru non de wa yawma nahshuru min kulli ummatin jangto nyalawma nyande min dendinta min kulli ummatin ummata kala leñol fawjan dental mimman yukadhibu ummata ben feñuna bi ayatina ayaji amen hum ru'asa'uhum al matbu'una Allah ummitina leƴƴi hefereɓe ɗi eddinoɓe leñol fof koye hoyi mawɗi jaltine ɓen kamɓe wondima fof ɓe darne ɓeɗo kan jaltine darne ɓe jaltine darne jangto on ɗo ñalawma faami de fahumno kamɓe yusauna ɓe cagge fahumno kamɓe yusauna ɓe cagge faami de ɓe cagge kamɓe fof yujmauna faami bi raddi akhirihim ila awwalihim kamɓe fof ɓe ndendine mbaɗe golobal gotal suma yusaɓu refte ɓe cagge hatta ida ja'u ha so ɓe ngari e nokkuɗo hasbore nde woni ɗo qala Allah wiyaɓe akadhabtum ndeke yeti on pennata annababam ɓe arnoɓe to mon ajuna pennuɗo mbiɗen ummital waddani akadhabtum yeti on pennata bi annababam bi ayati ayaji am ɗe walam tuhiɗu tawi on kowidaki on piltaki biha ilman gandal neɗɗo sono yedda hunde yo yedde ko andi annabaɓe ngari ha to galleji mon to cuuɗi mon mbi on dargana daro mbiɗon wona gonga jeddi mon ɗi ngala to pawi hayno neɗɗo yedda ko anda darga nani ndar ɗon ko nder darga mo jeddan ɗon hoko e nder ɗon on jaygol ngol jeddun ɗon ngol ndara on on sabbi tan ha ngaron joni ngol ñammina on leydi faami de eyi jokku amma a faami amma za kuntum ta'malun amma za fihi idghamu mal istifhamat amma za kuntum holko laatin ɗon ta'malun onon golla mimma umirtum bihi wa waqa'ata yani al qawlu kongol lepte alayhima dow maɓɓe bima zalamu sababan koɓe tooñi ko fahumno kamɓe la yanɗiguna ɓe kalata la hujjata allahum sabi ɗo ala ko mbawi ɗo jabade sabi hujja ala sabi neɗɗo Allah tagiɓe addiɓe ɗo e dow leydi he neli nelaɓe defta gaddama ɓe kalanama ha laaɓi cer ɓe cali ɓe penni ɗum ha heeɓi ɗum ɗo joni noon tan ko darima ɓe gummitima Allah nani malaikaji Allah nen dari jaygol nani aljanna nani hante ko haalte Allah wi on jeddino darga nani o hen nder ɗon jaygol nani o mbino jangge wodan jaygol nani hande holkoɓe kalata sona futtinde gittan deƴ famide haala ngo kala Allah wi alam yaraw mara kamɓe jiyani annani minan ja'alna al-layla min mbaɗi jamma o liyaskunuga haɓe ndeeƴa fiya mum ɓe pofto jamma tagirago ha yimɓe pofto no famide kala jahono moy toon hela bitikaji Allah hujjo e nayi janen ala waɗi ko ala hen jamma wiya ko ya lela poftoɗa ñalawma sa fini ya yiilo e dépasse galle ma jamari jof no gertogal jofirta ni mbiyeɗa waɗ wonna haara ñalawma mubsiran ko nokku jiirɗo ñalawma noon Allah huɓɓani en ka ɗo lampa mbiyete ko nangue demowo taw ne wawi remde anda ɗum ɗo ko gawri ɗum ɗo ko huuɗo famide gawri ne wawi ando gertogal waɗa ndiwri ne anda ɗum ɗo ko gawri ɗum ɗo ko kaaƴe ƴetta gawri ɗo ko kaaƴe ɗe cañowo ne andi go foof nangue ɗum addata so yeehi ha jammari taw en tampiyande lampa ka ñiife beele mbawen lelade pofte ɗen famide inna fi dhalika woni ko jangtaɗo ko la ayatin dalilaji tindinɗe hattan Allah e qawmin wonande yimɓe yu'minuna ɓe gonɗina wa yawma yunfakhu fi suri jangto ñalawma ñande wutta e alladu asrafil ñande wutte e alladu ñande yawmal qiyamati fa fasi'a ɗenƴo man fi samawati ɗen tagoje gonɗe asmanuji ɗi fof ɗe kulla ɗe ɗenƴo wa man fi ɗen tagoje gonɗe leydi fof kulat ɗenƴo famide eyi illa sona man sha Allahu sona ɓen ɓe Allah hoddiri ɓen ɓe Allah haaji wallum Jibril firti noon
ويركو إلى الموت فجاء الخوف المفضي إلى الموت فرت بوتال سوتي يمبي دنجتو ها ما يكيسه den dengere kayre warata yimbe fo ma ya laba sana seeda yal holbe butufal ngal heddata ko Jibril e Mikail e Asrafil e malakul maut malaka maut be dida malaikaaji nayi butufal ngal warata be kambe kono ko ma yabe de tagal butufal be mara kono butufal ngal kam acca be do kambe kala ko wona kambe ngal nawat fof hay do kambe no ko ma yabe tagal to wa ani ibn Abbas Abdullah ibn Abbas hum ash-shuhada idh hum ahya'u an rabbihim yurzaqun kambe gon shahudin be kambe gon shahudin be kambe be nguri ga jewmi be yuri abe garzigine joko fa inda husuliha yamutu kullu hayyin kala nde butfangal wutti kala ko wurno fo mayat ma ada mastusniya sona be ititinabe wa amma nafkhatu saniyatu taw ko wuttandu dimmurundu fa indaha yahya kullu man kana mayitan butfangal so wutti on sa kala kala ko mayino kadi wurtat fa nafkhatu isnatani wa bainahuma 40 sanatan butfal gayno mal yimengal so ngal wutti tagorde fo mayi halabe jodo dubi cafande na he goto wadan sona Allah goto wodi cafanna hitande hay mbubu dojjata cafanna timmi kadi butfal ngal wutta lawol dimmol tagorde fo kadi yalta fo ummo yalta dara bawal akono maji dubi cafanna ko gilo wiyama innaha salasun won wiibe kay butfe ko tati mbadi nafatu zalzalati dum wuttango woto no wodi ko dillere dengere yimbe fo kula tagorde fo wula on taw e mayani don so yimbe kuli ayat kala koy wonno reedu jibinat bingel kala bingel gonno ngal der reedu sa neddo sa goddum kulol ngol atata bido der reedu neddo nyande hen yejjita biyum taw jogina bingel mi yaha woppa wiya yetto yala mi jibinani wana min jibino taw haqillaji cortima haqilla corti balli hala cer hakke kulol ngol ko mawni tagal ton budufal ngala barawal ngal ara fa wazalika hin tasirul jibal ko den woni kaaje dan jaani jaha ne beddo kaaje de kaaje mawde de do foti na beddo na kayti wajortoni famide wa turihu fami ma tartajul ardu leji dilla yimbe mudum wa nafaqatul maut e wuttango wango ara ngon warata yimbe be wa nafaqatul ihya wuttango wango ara urtina yimbe be wal qawlul awwal huwa al mashhur kongol gadingol bingal butu fe ko didde ngol woni mashhur ngol buri lollude butufal ko dittan wadi butufal barawal yimbe halaba butufal gurtina wal yimbe ni foti wa sahihun fi suwari annahu qarnun ko sellito bange sur biya do ko alladu annora Allah tagindu orkindu asrafil ko malaika fa huwa wadi'un ala fihi kango buddu gilen nyanda taga o totta butufal ngal ay angal do fawi on amo do gilen den gila baba adam arañ amon wutti ngal fawi ngal do nyamani yarañ namda ka defas ne jari tan fadi yamiror so yama tan acha mut fofu ya halab kanko malaika amon wufi ngal fatan ko yamiror eske shakhisun yubsiruhu ila al-arsh afami de am futtini gite makko masalan am ferti gite makko am wufi butufal ngal yubsiruhu ila al-arsh am yiyangal am ha fawde al-arsh to yan afam yantadir mata yu'mar bin nafkhati am sabbi yamirore wut kullu da'iratin fiha ka ardi as-sama'i eskay o wi dum way kono ko dum ƴiyal ni jaajendi maggal ka ardi as-sama'i wa way kono jaajendi leydi asman so dendinama cawnondirama non ko jaajendi butufal ngal famide o samma bil buq no wiye buq on wonde hay micro dido faali micro ji wiye buq ko butufal so wutti dum joni tagorde hay goto hedata ko mayata lab tana wiyabe do be joko فهؤلاء الأربعة لا يموتون ويدين الملائكة جنين إما يتا بutufal he عند نفخة الأولى وتاندو أدندو ما يتاهن بخلاف لوتين باقي الملائكة دنانغال الملائكة قد وكونا كمنا يبه butufal ngal woppatarum do warat dum wa inma yamutuna abada malaikaaji nay kaddadi holde ma yata ko baynan nafkhatayn hakune wuttango ngoga e lombere ko hendi mayata en malaikaaji nay di mayata wa yuhyuna qabla saniyati kadi be ngurtina kadi kambe cakkito mayde kambe ngalto wurtinade ani malaikaaji nay di kan cakkito mayta en fonjey di ngurta di maye cagal men di ngurta kadi ko addi en famide wala yon
wa kullun kala goto e mabbe kambe tagore nde tawhu be ngara makko dakhirina ko be hoybe famide tanwinuhu iwadun al mudaf wa kulluhum ay ba'da ihyaihim yawm al qiyamah wa kullun kala goto e tagore nde fo tagal de umbe butfal wutti be jalti bobal tawhu be ngara e Allah dakhirina ko be yankini ko be hoybi ko be hoykini anda do gonden mawnikini be ngodi kono nyanda yawm al qiyamah kala ummido ne deji ne yankini ne tottinidi ha timmi famide wa taral jibala jiya kaaje de tahsibuha al jikade jamida tan ko de daride wa hiya tay kanje mutta murru ade ngulo ade doga marra sahabi doggol dule ay dule sen darde ma joni jira kon dogga dole jaha kaaje de nyande yomal qiyamati ayadde do fo ade jaha cikkade ko daride tawde gon ko dogde ade be don jaha famide parce sun Allah dum do ko golle Allah ko gollal Allah aleyno on atagana burdo nyenyude kullu shay'in kala hunde famide kanko buri nyenyude kala hunde fof golle innahum kanko Allah khabirun ko bidido bima taf'aluna ko golloton Allah andi golle mon fof mojje bandambe andi man jaa bil hasanati kala gaddudo mojjere holdum gardo to Allah yawmal qiyamati ta amu yanno la ilaha illa Allah on de addi mojjere yalla wattene ben wallahu wodani on don khairun baraji burdi mojjude min ha ko haaldo ko baraji ha hewa onato e aljanna wa humna kambe non famide aljauna biha addube kongol la ilaha illallah ngol min faza'i e denjere yawma idin nyande hen aminuna ko be holibe may be gummiti e yeso Allah tayno biyanno la ilaha illallah tagor nde fof ne huline weftili kam nyande abe jogi holare be kulani Allah watana mabbe kula tan nyande ko mo witan la ilaha illallah on finta ko girna puttini ne huli amma biyanno la ilaha illallah finata ko jogi holare wa man jaa bis sayyati kala gaddudo ko wete shirku billah فكبت أنا فكة وجوههم جاسم في النار عند الجنجل بأن وليتها وذكرت الوجوه لأنها موضع الشرف من الحواس فغيرها من باب أولى ويقال لهم تبكين كم بهافر بينون بنانجت بفي عند الجنجل بنقر ياسو أسأل يا منون نبدأ بتدري ترى ما كفوق ياسو تبي هذا ينبي بدل هول لو جنوم كجوجر يندما نبتا جود ما ده نبدأ فين في ما ده عمر جون نبتا silama ka so ko tajat dungo gonko jongo taj kon do hay goto yida memado kefer non do buri yidde ko do watte jange famide bo wonno ko belal fitandu so yehi tan Allah kanyum wada mo ko wela famide be biyane hal tuji zawna onon de on jabaka illa sana jebdi ma kundum ko laajen tamul onon gol sabe badama jara golle bonde karturide be bi ma jafo non de ko dum de onon gollir juude mon de on kalano de callu dum nan wata kale hebata de inde de munye tan sabu dum do ko bettani on de on kalno hala caldo dum non ko jebbi golle mon gondo inma umirtu min ko jamirami ana abudu kan dawam rabb hadhihi al baldati jeydo godo wuro Allah wi ni wi nala dalla yo wi hefere makka be Allah yamiri kam ko yamiraw Allah jeydo ndudo suudu jeydo godo wuro hono wuro makka go Allah ina gono wuro harrama go wadi hurum ledde makko coppeta hudo makko hesataake kango makka bangeji foko hurum ay kon parkani legal soppetaake hen kudu hasataake hen kullel warataake hen sa wari tan ka jobo famide dum nan ko don nelaado jibina don nela e tago don won wuddu leydi hakkunde aduna wado kanko don jibina on nela aduna on fof wala huuna wodana kanko Allah kullu shay'in kala hunde famide umirtum yamirama ana ko nan la ta min al muslimin ko jabbe Allah jayami wa an atlu wa kadim yamirama ndircitami alquran ali dow modon tilawata da'wa ila al-iman tidirshira gol ganduda min nodda mon al-iman agal famani hitada kala on pewdo jabi ko angaddumi ko rewi hen o fewi fa inna ma yahtadi ay ko fewani ko li nafsihi ko hore makko sabi ma ko dum ko fewi don ko mawnatul aljanna be ko stay neddo fewi jabi wonde juldo hore ma tan balluda o man dallaka de on ba majjiga al-iman agal sali ko halante ko faqul wi inna ma ana ayna min de min al-munzirina bi jayama jirtinde mi jeyama jirtinde min kam Allah ko nelim tan haala non mi haalni mon aljanna mi haalni mon jaygol mi haalni mon ko nawata aljanna mi haalni mon ko nawata jayge dum nan do mbawmi hadde kala mojjudo mojjani ko hoore mum kala bonnudo min kam Allah ko mbawmi tan ko yettinde mi yettini Allah heddi ko kanyum Allah wa qul wi alhamdulillahi jetta lillahi godani Allah sayurikum Allah no jogode hollude mon ayati kawisaji makko ta'rifuna ha gandondi ay kawisaji makko gandon ay fa arahumullahu yawma badrin Allah holli be kawisaji nyanda walde badri
kamɓe heferoɓe koɓe ujunere gorko ɓe jogui jogitaji mabɓe ha timmi ɓe kawri e worɓe temetere sappo e tato ngala jogitari pucci ɗiɗi jogui sila moon ɗiɗon kawre mabɓe mbariɓe pooliɓe ɗum wona kawisa Allah temetere neɗɗo so mbari ujunere neɗɗo pooli ɗumen ɗum kawisa Allah hanti noon hanti kawisaji tan saha fo julɓe ne mbadda mabɓe tan pooliɓe piiɓe ha cakka morliɓe hatta kadi soɓe maayi kadi ɓe naata jeygol sadakallahu alazim wa ballaga rasul Allah jettaka wama rabbuka wonani joome ɓe ghafilun ene welsidi amma ta'maluna ga ko ɓe gollata ko ga ko gollaton ko onon koye mon onon julɓe walla amma ya'maluna ga ko ɓe gollata ko mo janguira ya e ta fof enen namata ko ta janguirten ɗum noon Allah yeebaki ko mbatten ko kala e goto men ko gollata e golle moƴƴe Allah ne wadde ma malaikaji enen bindan ma ne mofti e golle bonɗe ene wadde malaikaji enen bindan ne mofti ha ñanda yawmal qiyamati ummitoɗa darɗa yeeso Allah kolleɗa golle ma jiiɗa guite ma ganda ko an tigui golliɗe golle jaɓeɗa jofdinde kanduɗa ni foti sadakallahu alazim ankito kalnin ɗen eyi wasa'ala rajulun وسأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الدعاء أفضل قال سل ربك العافية والمعافاة في الدنيا والآخرة jangan Allah كنون دي فهمي دي ثم سأله في اليوم الثاني فقال مثل ذلك ثم سأله في اليوم الثالث فقال مثل ذلك ثم قال إذا أعطيت العافية في الدنيا والآخرة في الدنيا وأعطيتها في الآخرة faqad aflahta gorko goto arina nela sallam o wi mbeɗa namdima an nelaɗo holi foof e duwuji ɗi duwa ɓurɗo moƴƴude on saaha mi duumo e ñagoradema Allah nelaɗo wimbo sal rabbaka al afiyata wal muafata fi dunya wal akhirati ñaago joome kisal e dandede aduna e l'akhira wajo arti kadi ñalawma ɗimmo kadi namdi nelaɗo kadi wimbo ñaago Allah hisnade e dandede to banggue l'akhira aduna foof arti kadi ñalawma tataɓa kadi wa haali kadi nelaɗo kadi refti hen caggal toon tataɓol ngol nelaɗo wimbo an kam an so tawi a dandama a dañi kisal aduna e l'akhira ande ko amalama ande ko ɗaɓɓata goɗɗum eyi ɗum noon ko noon wi mo gama aboubacre ni siddiqu radiallahu anhu alal mimbari summa baka fa qala qama rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam alal mimbari amal awwali summa baka fa qala as'alullaha al afwa wal afiyata fa inna ahadan lam yu'da ba'da al yaqini khayran min al afiyati abrahama ga sayyidina abubakar siddiq o dari nooma e dow mimbar o woyi o ngabbe dow mimbar o ɗum wiyete mimbar o ngabbe timta dow yimɓe he o woyi on sa o wi nelaɗo Allah dari nooma e dow mimbar hitande adande o woyi ɗum ko ɗum yemtini ɗo joni o wi min enen sahabaɓe ñaagoɗe yaafeede ñaagoɗon dandede sabi goto e mon rokkaka caggal yenenede ko ɓuri moƴƴude afiya en rokku en afiya an abi umamata radiallahu anhu qala da'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi du'ain kasirin lam nahfazhu qulna ya rasulallah da'awta bi du'ain kasirin lam nahfaz minhu shay'an faqala ala adullukum ala ma yajma'u dhalika kullahu taqulu allahumma inna nas'aluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyyuka muhammadun wa na'udhu bika min sharri ma ista'adha minhu nabiyyuka muhammadun wa anta al-musta'an wa alayka al-balaghu wa la hawla wa la quwwata illa billah abrahama ga biyata abi umama radiyallahu anhu o wi annabi duwinoma duwawo goto o yañe duwawo he aw gayni minen sahabaɓe min mbi ma nelaɗo Allah minen de a duwima duwawo kewɗo min ndenani hen hay morso a batta min ndenani hen donki famde kalɗa ko a duwima tan ha waɗi jawri kono ala kelmi momen mbawi hen raftade nelaɗo wi est ce que on garta mi tindina mon duwawu dendinɗo ko kalnomi ko foof taw ko duwawu daɓɓo tan rendinan on ko mbiɗon ko foof mbiya han kay mi jiiɗi kay o wi ni mbiyata an neɗɗo allahumma ya an Allah innana minen nas'aluka amin ñaguima min khayri e moƴƴere masgal gotal de min khayri e moƴƴere ma sa'ala ko lamdina ko ñaguinma min he muɗum annabi ma muhammadun ɗum enen nder duwawu men wirdude nas'aluka min khayri min nin toon duwawu wirdu he ma wirdu to duwawu oɗo nin toon famide amin ñaguima
moƴƴere ko ɓuri moƴƴude ko annabi ma huccinno ma ñaagi ma amin moolama e bonande famide ko nde annabi ma darino huccete ma moolima anani an woni ballinteɗo an woni koye ma woni jettingol alayka albalagu alayka ko feere maƴal balagu woni jettingol famide wala hawla feere ala wala quwwata sembe ala illa billah sanata ko Allah oɗo duwaw o rendini kon ko mbiɗen mi haali on pamani ko so jangi oɗon mbawi oɗon kutoro o rendini fof an Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu qala kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuallimuna an naqula allahumma inni as'aluka ath-thabata fil amri wa as'aluka azimata ar-rushdi wa as'aluka shukra ni'matika wa husna ibadatika wa as'aluka lisanan sadiqan wa qalban saliman wa a'udhu bika min sharri ma ta'lamu wa as'aluka min khayri ma ta'lamu wa astaghfiruka mimma ta'lamu innaka anta allamul ghuyub. Ibrahima ga Shaddad ibn Aus ko re sahabaɓe radiyallahu anhu qala wi kana latinama rasulullahi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yuallimuna ambo andinano min an naqula min biyata o yamin biye allahumma ya an Allah innini minen ya wi allahumma ya an Allah innini min as'aluka mbeɗa ñaguima as-sabata tabidde fil amri fi o tabidde e diine he ya ballu min tabbita min jaltata wa as'aluka azimata ar-rushdi famide mbeɗa ñaguima kadi azimata ar-rushdi ar-rushd taqwa masalan peewal kulol Allah ɗum firtata peewal wonnugal e kulol Allah ya ballu min hen wa as'aluka shukra ni'matika mbeɗa ñaguima kadi nde jettanmi nemaji ma ɗi mbaɗanɗa kam ɗi fof woni yettugol nemaji Allah tagama wurnuma sellinma ñamminma yarnuma annene kutoroɗa ɗum ɗo Allah yiɗi ka mbir tiɗɗo Allah rokkuma sembe kala mo jagguɗa fo a rondata piya e leydi an ɗum wona nema tawa nema o mbattama ko ɗo Allah yiɗi ko remoyde ya lewa gese soppa rema toppito tawa wonani yahane hela birkaji janen nani wonani yahane waɗe goofi Allah so Allah rokkima nema cellal e ngaalu hutoro ɗum ɗo Allah yiɗi wona yetti Allah kono sa hutorima ɗum ñamminde e fiide yimɓe sokde e warde a yettani Allah e ɗum noon ñagoɗa Allah yo Allah waɗa jettowo nemaji makko o wi kadi mbeɗa ñaguima kadi ɓuri moƴƴude kadi e dewal ma Allah dewal laamgal laɓɓina ngal ya rokku min ɗum mbeɗa ñaguima kadi ɗemgal gonɗugal e ɓernde hisde ɗemgal ngal ganduɗa ko gonga tan kalta hayso bamma wadde goɗɗo aɗa andi ko bamma tooñi mbiyata ko baba ko an tooñi ɗemgal ngal tartotaka fenade mukko ya hokku min ngal ɗon ɗemgal kono noon kadi ɓernde hisde ɓernde joguinde liman billah ne gonƴini ko foti gonƴinede ene yeddi ko foti yeddede ene yiɗi julɓe ne yiɗen ɗumen ne añi kala kadi ko añen hoore mum añen ɗum julɓe en ɓernde yaldo ken ɗum wa a'udhu bika mbeɗa molima kadi min sharri e bone ma ta'lamu ko ganduɗa mbeɗa mooloma kadi e bone mo ganduɗa fof wa as'aluka kadi min khayri ma ta'lamu mbeɗa ñaguima kadi e moƴƴere nde ganduɗa wa astaghfiruka kadi mimma ta'lamu mbeɗa imsinima kadi ko ganduɗa innaka la anta allamul ghuyub awon ganduɗa ko wirni an Abi Darda radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala min du'ain qala kana min du'ai Dawud allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wal amal alladhi yuballighuni hubbaka allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli min al-ma'i al-barid qala wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dhakara Dawud yuhaddithu anhu qala kana a'bada al-bashari iskay ma sha Allah Abi Darda ko sahabiyan radiyallahu anhu o annabi yettama annabi wi ene jeeya e dubuuji no annabi Dawuda duwortono ande annabi Dawuda adi nelaɗo fo dubu ujunere kanko adi fodde dubu ujunere pawɗi seeɗa kanko adi annabi arde ɗo nelaɗo no wi ne jeeya e dubuuji Dawuda nde woni ɗo nde ɗum o duwaw nin o wiyatno ko allahumma ya an Allah innini min Dawuda as'aluka mbeɗa ñaguima hubbaka yiddema mbeɗa ñaguima ya waɗam jiɗɗoma an Allah wa hubba man yuhibbuka ya wallam kadi mi yiɗa kadi on jiɗɗoma an Allah kala jiɗɗoma kadi wallam mi yiɗa on famide e ɗum woni yidde yiɗɓe Allah ɓe wal amal alladhi yuballighuni hubbaka ya wallam kadi e gollude golle ɗe ne jettinami e yiddema ya wallam e golle mi reggina ɗe hami heɓoyo toon yiddema famide allahumma ya an Allah ij'al ya waɗ hubbaka yiddema nde ahabba ilayya ɓuri yiɗede ɗo am ɗo min nafsi e hoore am wa ahli e koriji am o minal ba'il baari e ndiyam ɓuɓɗam ya waɗ rokkam tawa yiddema nde an Allah ko jiɗanmami ko ɓuri dahmude am e ko jinmi hooram ko ɓuri dahmude am ko jinmi suddiɓam e ɓesgam e koreji am fof e ndiyam ɓuɓɗam wona enen fof ne jiɗi ɗum taw ko jinmami ko no ɓurinimi ko jinmi ndiyam ɓuɓɗam ko yo Allah rokku en nden yidde
قال وكان لاتنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لاتنا إذا ذكر داود سو جنتم النبي داود يحدث عنه النبي داود صحافه سو سفتري وحالت خبر النبي داود كان صلى الله عليه وسلم وكان أعبد البشر ويؤدى داود كان برنو يمبي فوا رود الله وباود رود الله مول أنا مول نلا كان برنو يمبي فوا رود الله سكي داود نلا بيمو ني ودي wonko dañi an Abdullah ibn Yazid radiyallahu anhu qala kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi du'aihi allahumma arzuqni hubbaka wa hubba man yanfa'uni hubbahu 'indaka allahumma ma razaqtani mimma uhibbu faj'alhu quwwatan li fima tuhibbu allahumma wa ma zawaita anni mimma uhibbu faj'alhu li quwwatan fima tuhibbu ma sha Allah. أبرمك عبد الله بن يزيد رضي الله عنه قال وكان لاتنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول مبين في دعائه دعاء مكو وي اللهم يا الله ارزقني يا ارزقنا يا يدم حبك يدم يا يدم يدم عن الله وحب من ينفعني حبه عندك يا ولم كدي mi yida kadi on mo ene nafa mi yidda dum do ma do to mi yidi mo tam naftoro yidda Allah yidda nela Allah yidda julbe yidda julbe en nafata Allah to sa yidda julbe sama malam sa nyube kadi Allah dan Allahumma ya an Allah ma razaqni kala ko ngarziginda kam mimma uhibbu ko jinmi an Allah sa ƴetti go hol men gamjo khalis saro kiyam khalis ha no jidirmi ni wana ya wadanam dum sembe taw kutortomi dum tan ko jidda saro sabe go foni di khalis saro kiyam khalis ha mi hebbini balla kam khalis o mi hutoromo don jidda ma jumaji walla miskinabe ya wadnam non kono sahaji nan roke jawdi taw ko nde walluma yaade jangi dum yalla dandami ndi jawdi yalla dandi on ndi jawdene fo e dum non sa arzigini kam jawdi ya wadnam jawdi ndi ko ndi sembe am mi hutoro ndi do jidda ya wadnam non kadi a famide allahumma kadi wama zawaita anni mimma uhibbu an Allah kadi sa jaggi jawdi ndi kadi a hadindi yettade mi ben darande jabande ndi arani ko an hadi a famide an hadi yetto kam ya wadanam dum sembe e ko jidda dum don ya wannam sembe mi wurto e ko jidda tawana mbeda seka mbeda lobe ya bismillah taw daro kan kam jawdi minen ko ni mi wartoyto walla mbaɗi nan Allah mi jaɓere Allah mi welto e ko kadda kam jawdi ndi ko rokka mi dum sembe mi wawdo wadde ko jidda tawana yiwidina haroyo to babune tam wasa wadde non dum ko nyaagi do ko an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala allamani rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala qul allahumma ij'al sarirati khayran min alaniyati waj'al alaniyati salihatan اللهم إني أسألك من صالح ما تؤتي الناس من المال والأهل والولد غير الضال ولا المضل روى الترمذي 13. أبرام عمر بن الخطاب سيدنا عمر رضي الله عنه وبي نلا الله عندني كم الله من رسول الله صلى الله عليه وسلم نلا عندني كم قال وبي كم نلا قل وي أن عمر وي اللهم يا أن الله اجعل يا سرير في شودي ndamdi no bernamde khayran buri mojjude min alaniyete penjam nelaado wi Umar yo duwa o duwaw ya wat cuudi ndamdi buri mojjude penjam di neddo on yiye taw bowal ngal ko mojjo taw nder o ona gon ko mojjani neddo ne yiye bowal ngal taw ko mojjo taw nder o buri dum non ko dum woni ko nyaagi Allah wadane non taw bowal ngal ko sa yima tan jeta ko baade neddo mojjo wonde ko jul dum dim famata e makko taw ko mofti nder ko ne buri mawnude e ko yalti bowal ko ene fo Allah wadane non o wi ya wat nam cuudi namdi buri mojjude penji amdi kono hatta kadi ya wat penji amdi ko penji mojjiri allahumma ya ana la inni min as'aluka min nyagima min salihi e ko buri mojjude ma tu'ti nasa kala ko dokkata yimbe to bange jawdi ya rokka men ko buri mojjude ko dokkata to bange suddibe ya rokka men ko buri mojjude ko dokkata be kadi bange bibbe ya rokka men kadi ko buri mojjude ghayra kona ad-dalli majjudo wala al-mudilli kadi tawana majjinawo ما ورد في كلمات الاستعاذة وي كو جولي حديثاجي كو فاتي كونغودي مولوردي الله وما هالنتن قال الله تعالى على طول وقل ربي اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك ربي ان يحضروني صدق الله العظيم الله حالي في القران في سوره المؤمنون وي في مد مولما ان الله من همزات الترلتان الشيطان يا فامي جولان الشيطان يا دندم هن واعوذ بك من رب ان يحضرون بن مولما كد الله ndedi ngara tawe do gommi do kan sheyneji di oto be ngardo am do fami de a tasimu billahi min hamazal shaytan ay min waswasatihim
e cokkingol seydaneji mbeɗa molima kadi Allah nde seydaneji garata kadi jilla e am enen bonna geɗam Allah dandu en majji Allah woɗɗin en ɗi عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتعوذ من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء فاهم أبراهيم قال أبو هريرة رضي الله عنه وبي النبي من لا تنام ولا تنام أمام مولتنا يدا جد ويا اللهم يا أنا الله إني من أعوذ بك من المول ما لم يونا وندي كان لازم من النبي صلى الله عليه وسلم يتعوذ مولو من جهد البلاء جربيا دي تشتدي غومدام ان هلد ان ود باراليزي ان يالا داندو ان هن ودرك الشقاء هبغول ودرك الشقاء هبد مالكسد مثلا مالكسد او مولو نو كدي مالكسد فامي دي درك الشقاء وسوء القضاء بوند كدي نياوري بوند نياوري فامي دي وشماتة الاعداء جلكيت غول انبي gagnema so tawi dañi sago mum ma o jalkitte anala waya kanko mo jala yalla dandu en hen yalla dandu nde anj men jalata en gagne men kala ndi en yo faw juude hoore wona wiide ferum boni min de wona ni jinnami kade way no wayni welani mi taw gagne ma ko non wiyata ma so yima tan wada ni ngata fede no ficce wona ni jidirnom no Allah wanma ni welani mi ala ko mbawmi yalla wadan en non e kono ko ni jidirmi yo honi no welti Allah dum yalla dandu en hen dum ne jari mola de wana ne gagnema welto e ma gagnema kay so yima tan yo faw juude hoore wona e wayde famide jeyi jahadil bala shiddatu woni cadel cattude yahtaru ha neddo cadel de ha jarnamo Allah waram yimmi tan ko mayde hande mi yida gurnam den yalla dande den cadel wa darki shagai e idraku shagai hollum su'il qadai fi dini wa dunya woni danje cadele to bangi diine mum cadele to bangi aduna mum to bangi bandu makko to bangi jawdi makko bangi suddi makko fof o gandi yakunu su'ul khatimati ne wona kadi danje kadi battane bonde yalla dandu en hen nyando aduna danya gadane mojje tan battane gara wona battane bonde ne kadi ko darki shaga yalla dandu en hen an Anas radhiyallahu anhu qala kana nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wal ajzi wal kasali wal jubni والبخل والضلع فامي والضلع الدين وغلبة الرجال أبراهيم قال أنا سوي نلا صلى الله عليه وسلم لا تنام نمولتنا الله أما مولتنا الله كان نلا صلى الله عليه وسلم ويهيما عن جمم مدى مولي ما يحمو حمون سخلا cattudo kulbinide hammu ton haaju tan mawdo do sohlirdum haaju tiddo ngo hammoyete joni dabbe ma jibini nyalamaji ne poddo ha baaw jango tan woni inde Allah na seydi hebani hay kilomètre goto dammol hebaaki taw ceerno nan dam ajindade jom jindat e ko way non nani walla neddo daña rafi tan yehi hôpital ko ma o opéré temedere ujunere opéré namde temedere ujunere ala ujuna sappo dum kadi ko jindere e gede baade non tan dum woni hammu famide wal hazani sunnu ha joni men nyaagi men mawlima kadi sunnu famide sunnu alal madi woni ko benni mimma asaba aw mimma fata sunade ko bennirma won ko bennirma ada mayira neddo walla majjira jawdi sunnu tan musdo yalla dandu en hen taw hanti berna ma wona hen donga yejjidde yalla dandu en hen o mo nyaagorno kadi Allah donkal ronkere no wadi ko fasu ngajidi neddo basa mala hay batte kam on ko donkudo walla wa sellani ko on ko donkudo wona o lewanande o andu ko moltodo jiya neddo ne selli hay batte o mankane makko terde makko ne selli ken yimbe ndemoyo kanko remoyta o yalta wuro ko abadan way lawde o daña rema hectare kewdo daña gawri hayo daña garta hayo kono wawa ni sen ko jodi tan de yimbe jaha njuule mbirtoma garta amon jodi mo non ko yaade way kono ko kabbado ni tewa habbaka yimbe jangoy o jangoyta yimbe liggoyo o liggoyta yimbe jokkoy enɗam o jokkoyta enɗam
yalla fa Allah tongi ma nawti dum yalla dandi on bone dum jidani neddo donkudo neddo kay ko bawda fo so boya ronkat wana ngol donkugol ko donkugol ada jogi sembe ma hay hunde la ko mankita donka tan wadde ko podda wadde yalla dandi on bone nelado molima dum wal kasali kade ngamela kambe jidima babal taw jidi bab gondirande wal kasali kade ngamela on kadi ko ami tan imbirtamo tan min de min jokkoy ka endam on masallani ga min jahaton kanko min dal accata jango tan on wiya ma yi hande jon ko amno ko jon so fini jango so fay ko watron jon jango anan neddo salana yani ha o mayi sayi ko kalta mona nganya do hore min sayi mi adani ga ma taw ko ni ma taw ala membo tan a jabanta ko kalta ko mi jabanta man ndek toujours ngamela mojjani kala ko jogorda wadde hande waddum hande sabe jango anda ko addata ko dal foti wadde hunde hande biya ha jango sirani haaju mawdo goddo ma erde felmo donka wadde dum kis dum kadi ko ngamela kadi mojjani wal jubni kadi kulul mo mawlo ala kadi kulul mangul dum tan yaay warnet on tan doga tan ponel sangto tan la ilaha illallah tan jom dio on maayo diwdo on maayi ay boy arado joni bey tan hoja tan damol gotol yalta beydi gasi boy hetta hakkuno magol dammiri ya wado hirande ay de kulani ha burti di njabata ni mbatta ko tekkere wotere calo sertude boy gijjo ha tampa taw hirande hebata do boy ya kulul mangol toujours on buri yawde mayde ficina wada wuro tan donka tan wonde wuro kawra sakos ma tan bi addoga jaha ladde kawra bandiji barma taw sabon no do hay goto mematama de kulul burtugol mojjani dum ha jawa may tan e dum nelado molinoma e kulul reedu neddo kay mo hulata Allah kono kulul yo hakindo sabi kullu tigiri on doganto ko halkar jonjon wal bukhuli kade dawda molotno kadi Allah e wadde won dawo tugi koy daña jawdi gaskinde calda askude e don bone fuddi jogoda jawdi da fonno maade hen ada fonno holtude hen donc maade poftada ada tampata ada irtaktan ada tampa e mere ay pade mojja ala hodorde mojjere ha maya tan ronobe nawa an fere ma boni aduna welani la khara mojjan yal dandu en hen wa dala iddaini dala way kon teddindi nyamande nyamla tan ha tedda ha anda kam o kala no wadi kam ko maayo do way nyamande yal dandu en hen famide dala uddaini kasaratuhu wa lam yajid lahu sadadan hatta amalahu kadil'il famide mi'raj o wi nyamande tan teddunde neddo so yama rewa million ngaji ha heewi jam ay dañde ujunere weɓani a rewa million ngaji fere bone mbaɗi ha no mbaɗɗa fof ka maayo gaccano caggal ɗum yalla dandu en on bone ñamande ka ñamlo ko mbawɗa yobde walla kanko mbawɗa yoɓa noon caggal ma sa maayi kam ko yimɓe ɗu tan dandira jaɓanma kono ñamaje tan million ngaji tan ha heewa yalla taw dañde ujunere weɓani yalla dandu en hen ko noonne kadi wa ghalabati rijali e poolgu worɓe yalla dandu en kadi e poolgu omo molotno kadi e poolgu worɓe intisarul aada famide wa ghalabati rijal e folde worɓe mo ñagorno Allah kadi toujours Allah rokkumo sembe kala nde dawri habde gaño makko jooɗo e dow becce mum ɗum kadi ko nafoore mawde sabi gaño ma jooɗi e dow becce ma feere ma boni e ñalaɗo kadi no ñagorno Allah ɗum ɗon kala nde dawri habde gaño makko e rokkumo jooɗade e dow becce gaño makko he ɗum kadi ko hunde jarna ñagade ona kono folede nde so tawi kamɓe polma ɗum feere boni yalla dandu en hen an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu Allahumma inni a'udhu bika minal kasali wal harami wal ma'sami wal maghrami wa min fitnatil qabri wa 'adhabil qabri wa min fitnatin nari wa 'adhabin nari wa min sharri fitnatil ghina wa a'udhu bika min fitnatil faqri wa a'udhu bika min fitnatil masiihid dajjal Allahumma ighsil anni khataayaya bimaa'i salji wal bardi wa naqqi qalbi minal khataaya kama naqqayta ath-thawba al-abyada min ad-danasi وباعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب رواه الخمسة نين من عائشة رضي الله عنها أن لا الله وينو اللهم يا أنا الله إني من أعوذ بك من مولما من الكسل إن غامل يا دندم وند نتو غامدو يا الله ودن يم سفتو نتو كو سفتو واسا وند غامدو والحرام ان نيو يا الله دندو ان كدي نيو ها هوري هلا نت نيو ها وند تشكلل يلا نغون نيو كر مجان نتو كان يدي بويده wurde kono yo wonde haqqille makko wona so neɗɗo nayi hante ha wonti cukalel ene wawi namdade subaka wona wiide beele gaƴƴo juulaka taw tisbar ɓe noddi nan foturu an andi yeehi on ko mayde tan ɓuuri moƴƴude mum andi ala ko andi hay hunde wonti cukalel keccel gunɗon nayi yo Allah dandu en hen wal ma'sami kadi bakkat yo Allah dandu omo wiyanno kadi Allah dandumo e arduɗo bakkat heɓoto yo Allah dandumo e wadde ko bakkat heɓoto
wal maghrib kadi rewede nyamande yalla dandu en kadi rewede nyamale butte biyadde famide akasal kibari wa arzal umuri irtikabul duyun woni wal maghrib o wi ko ñamlaade ñamaale tedduɗe ɗe ganduɗa aɗa yananaɗe amma yon goppaɗe caggal yalla dandu en ɗen ɗon ñamale kadi o min fitnatel gabri kadi fitina gabri neɗɗo so waɗama nder gabri kadi malaikaji garat tawma toon hol joome hol annabi ma hol deftere ma ɗen ɗon namde kadi probléme mawɗo nin toon yo Allah so Allah faabaki moƴƴani Allah faabo en toon kadi o a'udhu bika min fitnatil masih dajjali mbeɗa mowli ma kadi fitna masih dajjali ko hen gonɗen oɗo zamanu koye zaman masih dajjali sayati l kalamu alayhi fi kitabil fitani haala makko ma aroy kanko masih dajjali kono wona hikka so Allah tawni en ko fayarde ma haala makko aroy yeeso inchallah mo en jañu toon e damal makko ari toon haala makko fof ne haala en haalaaɓe ɗo joni o joofima tan kono en mbawa arde hen hikka o wi kadi mbeɗa mowli ma kadi ha joni ومن فتنة القبر فتنة القبر وعذاب لفت القبر ومن فتنة النار فتنة جينغول وعذاب النار لفت جينغول ومن شر فتنة الغناء بلا مولي ما كاد فتنة جودي فتنة جودي ونجي دم ده هن غوندن جونde فتنة جودي hande onji jawdi hande ala ko jarnani yimɓe ay bat ala ko jarnani yimɓe jawdi adda tan wi ar wonto kefere jawdi nen jom jaba ay won ko jawdi itti dum e diine jawdi ar warnam kari warnam tamiro ko ma jawdi jaha mbara kari aduna ma ila akhira ma fo boni nelaɗo molima on ɗon on bone on fitina jawdi hemma ha ne jaran ma wassaje diine ma ne jaran ma halkude kala ko mbiyeɗa ɓaade jawdi ana jaran ma yalla dande on bone ɗum kadi moƴƴani famide wa a'udhu bika min fitnatil faqri mbeɗa molima kadi e fitina basal basal ne kadi ne waɗi jarabi mawɗo kulɓiniɗo yalla dandu en hen fitina basal eyi ɗum woni ashadidu cattuɗo lil hadis هذا الفقر أن يكون كفرا سبون حديث بيدو باسل سيد هذا وند كيف راجل باسل حدث ما ود كوكو فدا ود بانغ دين ما دينو ود قال سنة ونار ما بانغ ور بانغونا بانغ بدراني ما جمع ما قال ما فيوندا فيو باسل سلو انا باسل سلو انت باسل باي كون كيف راجل ني حدث ما ود كو جيد اري نيام دكو ويلي باسل وي نيامata foller lamuno ñamata a heɓata ɗo gertoɗe abadan fami kala ko jiɗɗa wadde basal wiya daro wiya ala a heɓata kala moƴƴata a yiɗe maɗo juma o yimana koye surtiɓe ɗe julta ala hen mbuɗu saka mbaɗɗa juma moƴƴo ndeke basal seeɗa wona kefaragal no yalla dandu e ngal ɗon basal wa a'udhu bika mbeɗa mowlima kadi min ruttitima to eyi noon de min mbeɗa mowlima kadi min fitnatil masih dajjali e fitna masih dajjali allahumma ko goɗɗo artiten kadi Allahumma ghsil anni khadayaya ehima an jomam ya lotanam goofi am goofi gonde am ɗi ya lotde laaɓa lotiraɗe bima issalji e ndiyam galas wal barade e ndiyam marballe ndiyam ɓuɓɗam o naqqi galbi ya laɓɓin ɓernam de nal khadaya e goofi kama naqqayta sawbal abyada laɓɓinirta comtol danawol minat dana se tuuni comtol ma so tuuni wiya totti debbo laaɓɗoriɗo mbawa rupude uppa goma waɗe hen ko ranwinta ko ha ran pasan ma ha feewa gol comtol no wayata ni min ya wuppiram noon e goofam ha mi laaɓi cer mi yahata ma taw hay bakkata laydi o yalla waɗani noon o ba'id bayna khadayaya ya woɗɗinam hakkunam e goofi am kama ba'atta bañal mashriq wal maghrib no mbaɗa goɗɗal hakkunam e bakkatuji hono goɗɗal funnangue e hirnangue hakkunde funnangue e hirnangue noon ngalɗo goɗɗo distance gonɗo ɗo ya waɗ hakkunam e bakkat distance poɗɗo noon an sa'adin radiyallahu anhu qala ta'awwadhu min bi kalimatin kana nabi sallallahu alaihi wasallam yata'awwadhu bihinna اللهم إني أعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من البخل وأعوذ بك من أن أرد إلى أرض الأمور أن أرد إلى أرض الأمور وأعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر رواه البخاري والترمذي والنسائي أبراهيم قال سعد رضي الله عنه غري مولر كونغو دي نلا الله مولتنو نلا دنا ويانو إيه ما أن جمم بده مولي ما كل الريد بوتغول كل الريد بده مولي ما هن بده مولي ما وند داwo bene mowlima ha hande ne duttate mi fewde gurdam jasɗam no mbiɗan ni mawɗo naywa ha hoore hela wonta cukalel wonta yande balle puyɗa hunde ala ko andi famide ɗam ɗon neɗɗo yiɗi juude balle kono yiɗa hon ɗen ɗon balle kam yo wonde haqqille makko taw mbo selli duuɓi makko ne keewi ɗum kam ɗam gurdam moƴƴi kono guura haqqille ma gonta cukalel ɗum ɗon nelaɗo mowlima Allah on ɗam ɗon gurdam bene mowlima kadi e fitina aduna e fitina qabri an Zayd ibn Arqam radiyallahu anhu qala la aqulu lakum إلا كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم إني أعوذ بك دمانgal mawni fama en jokkita
gaynal ngal tan ha wonko foti haalde goɗɗum de en jokkita tan damal ngal ko handicap hande haɗata babu coggen tan jokkiten darɗen tan salah haji binden Abrahama ga Zayd arga bo wi min de mi haalanta on sana ko nelaɗo Allah haalanno o wi nelaɗo no wiyanno ma an jooma mbeɗa molima don e ronkude e ngamela e couleur reedu e ɗawre e nayewu ha hoore hela ɗum o fandi harami nayewu kelewol hoore ngol mbeɗa molima kadi lepta gabri Allahumma ya anal ati nafsi taqwaha mbeɗa ñaagima an joomam ya rokku fittandam no kulol mayru Allah ƴetta kulol Allah tan lowa e fittandu han wiya pelen taw mbeɗa huuli Allah normal wa zakkiha anta khayru man zakkaha ya laɓɓin fittandu handu laaɓa an ɓuuri wawde laɓɓinde fittandu so laaɓi hulata Allah jogo kulol Allah yiɗana yimɓe ko yiɗana hoore mum ko anta waliyuha ko an woni kettuɗo e fittandu ndu wa mawlaha an woni kalif mayru Allahumma ya anal inni min a'udhu bika mbeɗa molima min ilmin la yanfa mbeɗa molima e gandal ngal naftata wa min qalbin la yakhsha mbeɗa molima e ɓernde nde hulata Allah wa min nafsin la tashba mbeɗa molima e fittandu ndu harata ay fittandu ndu harata woni misal ha mbawen famde tan neɗɗo Allah wallima a resi rewɓe ma ɗiɗo tato walla nayo fittandu tawi ko ndu haaroru a jinoyta tawi noon ndu haarani ha hande ko ndu ŋaaɓindu tan aw paɗɗon ɓeeɗo rewɓe jaggeɗa e suudu janandu fittandu firti ko haarata yalla dan mbiyeɗo ɗum fittandu yo haar kala ko dañƴa taw waɗa wawi yondinade hen ɗum woni fittandu ma ndu no haara kono so ndu haarata ndu woppat ɗum ɗo ndu faya to ndu ware to walla ndu aybine to ɗum no yalla dan mbiyana ɗum o wi kadi wo min da'watin la yustajabu laha mbeɗa molima kadi nde duwotomi Allah sala jabade neɗɗo kay yiɗi ko so ñaguima jabane duwaw o wi kadi o su'ilat Aisha nena Aisha namdanoma radiyallahu anha amma kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u bihi nena Aisha namda ko joom suudu nelaɗo sallallahu alaihi wasallam batti nelaɗo o namda holko nelaɗo Allah duwortuno gara to wi kana latinoma yaɓulam wiyano Allahumma inni a'udhu bika ma an joomam mbeɗa molima min sharri ma amiltu mbeɗa molima e bone ɗe gollumi o min sharri ma lam a'lam e bone ɗe mi gollani taw mbeɗa molima e bone ɗe gollumi e bone ɗe mi gollani wa qala ibn Umar radiyallahu anhuma kana min du'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fujaati niqmatika wa jami'i sakhatika rawahuma Muslim wa Abu Dawud Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu wi nelaɗo laatinoma ne jaawi duɓuji nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e duwortono wiyanno e hima an joomam mbeɗa molima e iwgol nema mo dokkunoɗa kam gitta yalla dandu en ɗum neɗɗo wona galo ha ɓoy wonta baso yalla dandu en ɗum ay wasde wonde galo tan fes ɓuuri gona galo gonta baso anani gona neɗɗo celluɗo keng ha ɓoy tan yaha wonta ñawɗo bof yalla dandu en ɗum nelaɗo en duwortono ɗum ɗon molotno Allah itta nema mbanno e maɗa fujaati niqmatika kadi e kutuye maɗa kadi bettuɗo neɗɗo o no wonno tan e moƴƴere tan ha kutuye Allah ara makko joni bettambo yalla dandu en hen o jami'i sakhaɗi ka dendagal tikkere maɗa ya dandam hen an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yuallimuhum hadha ad-du'a Abdullah ibn Abbas wi nela sallallahu alaihi wasallam latinoma ne janginanno min oɗo duwaw kama yuallimuhum surata min al-Qur'an no janginirtuno min simore e simoje Qur'ana ko noon o janginiri min o duwaw mo jogormi haalande mon o wi min mbiye Allahumma ya an Allah inni min a'udhu bika min mulima min azabi jahannama e lepta jaygol jahannam wa a'udhu bika min azabil qabri min mulima e lepta qabri wa a'udhu bika min fitnatil masih ad-dajjal min mulima e fitnatil masih ad-dajjal wa a'udhu bika min mulima min fitnatil mahya wal mamat min mulima e fitna gurdam e fitna mayde fof an Shakal ibn Humayd radiyallahu anhu qala ataytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qultu ya rasulallah allimni ta'awudhan ata'awwadhu bihi qala fa akhadha بكتفي فقال قل اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي ومن شر بصري ومن شر لساني ومن شر قلبي ومن شر كدي مني وبي كدي بيتر Shakal ibn Humayd radiyallahu anhu وبي أمي أرى النبي بي يا أن لا دل عندنام كمبيدا مولورو عندنا مولور دي ميدا مولورو وبي وجاجي بالابام كانكو نلادو جاجي بالاب Shakal أو ibn Humayd وبي أن Shakal وي اللهم يا أن الله inni min oɗo Shakal a'udhu bika mbeɗa molima min sharri sam'i e bone noppi am ay noppi ne jawi bone noppi joni gara tawade yimɓe mbaɗi garam place ne janna neɗɗo joɗɗa ne dakhma aɗa jappino fuɗa aɗa heeɗi ɗum ko musiba poɗɗa ko sañini tan doka jaaha sawa deƴƴinde ɓe doka an kam goɗɗoɗa ɗum ay nofuru ndeke ene heɗo ñoogol yimɓe ɗum ko musiba mawɗo e nofuru he moƴƴani e nofuru he ya dandam hen ko nonne kadi ya dandam kadi e bone guite am gite kadi bone mum ko darde rewɓe janan awra janan aɗa huccita fuccita gite tan ɗaɗa annani tawi moƴƴani ma
ɗum kadi yo Allah dandu en hen ko noon kadi min sharri lisani kadi ya dandam kadi boño ɗemgal am settude ɗemgal tan e julɓe tan aybina kaari Samba kay ko ni way Demba waɗaka barke an ɓuri an woni waɗaka barke kono an haalta hoore ma haalta tan ko ɓe ɗum kadi yo Allah dandu en hen omo wiyanno kadi o min sharri qalbi ya dandam kadi e bone ɓerdam bone ɓernde kadi kañum toujours ko yawade julɓe ɓe jiiɗa kam ɓe ko añɓemi eɓe debrami ko ni ɓay ko ni nden ɓernde ko no bonde ande fewjanma anne koɓe gañata ma holko an holi an saka yimɓe fof ne gañma yimɓe tinani aɗa woodi mom faami ɓe tinani aɗa woodi ni aɗa wiya ɓernde kaari waɗini go foti son dawa daw ɗum o kaari ko min liggoyto kaari ko min waɗani kaari en tinani aɗa woodi mom ko ɓernde ma nde woni gaño ma kayre fewjantama ɗum ɗon o min sharri kadi manni yi ya dandam kadi e bone maniyu am famide e ɗum ne kadi ne jeeya hen bone maniyu joyi e ɗum woni zina bone maniyu ko zina yalla dandu neɗɗo o maniyu ma tawa ndufoyta ɗum tan yalla walluma to ndufata ɗon koye debbo daganiɗo ma ɗum tawana aɗa rufoye maniyu ma e debbo mo daganaki ma ɗum kadi ko musibe mawɗo famide e ɗum min sharri maniyi o wi kadi an Abi Yasari radiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yad'u allahumma inni a'udhu bika min al-hadmi wa a'udhu bika min at-taraddi wa a'udhu bika min al-gharaqi wal haraqi wal harami wa a'udhu bika an yatakhabbatani ash-shaytanu inda al-maut wa a'udhu bika an amuta fi sabilika mudbiran wa a'udhu bika an amuta ladigan eskay habrama ga oɗo gorko Abdul Yasar o wiyete radiyallahu anhu o wi nela sa sallam laatinoma ne duwotono wiyanno ya an Allah mbeɗa mooli ma e bone hadmu on ma e maadi yande e neɗɗo mi huɓere yanta neɗɗo tan wiya kaari ma yi huɓere yane dow makko yo Allah dandu hen ɗum mon duwotono yo Allah dandu moy ɗum am molotno kadi mina taraddi teɓɓitade dow huɓere walla teɓɓito e dow lekki walla ko nandi hen yana tan maaya nelaɗo moolinom Allah on bone o wi mbeɗa mooli ma kadi e yo layru mbeɗa mooli ma e maayde e cumu mbeɗa mooli ma e nayewu ha haqilla yaha mbeɗa mooli ma kadi ne cheyɗane fukkoto e am sangal ngaram e maayde cheyɗane heɓtami wattami kefeero yalla dandu en hen o wi mbeɗa mooli ma kadi nde mayatmi e laawol ma taw mbeɗa rumtingol yalla dandu en neɗɗo nguuɗa e l'islam ha ngara e maay tan murta ɗa jartudina ndumtoɗa l'islam tan maya hen o yalla dandu moy ɗum mbeɗa mooli ma kadi nde mayatmi taw warimi ko boddi walla warimi ko yaare walla ko nandi hen yalla dandu en on bone kadi nela ɗum molotno alal yalla danduma maayi taw warimo ko fiɗande boddi walla ko nandi hen yalla dandumo hen walla lugu jaddere en sofa e lacciri joomum maaya e ñaama tan maaya en ɗum fof ko boneji yalla dandu hen neɗɗo an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qala kana nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wal qillati wal dhallati wa a'udhu bika min an azlima aw uzlama Abu Hurayrata radiyallahu anhu inna rasul sallallahu alaihi wasallam kadi ne duwotno o yan ehima an joomam mbeɗa mooli ma e basal mbeɗa mooli ma e famɗude mbeɗa mooli ma e qillati e hoyde e nde neɗɗo koyɗo wonde neɗɗo pamaro to ɓerɗe julɓe e neɗɗo tan ñaago Allah yo ñaago gonaɗo amaɗo an ka neɗɗo tokoso kono to mawɓe to yimɓe to tawaɗa mawntol ɗum ñagate kono so wonti to yimɓe to an aɓe mbaɗma ka mbaɗa kono howayre ni ka bolle puyɗe an kam feere ma boni ɓe jawimama ala moƴƴi ko neɗɗo oɗo maɗo an ya mem leydi jankirɗa ha keeɓa leydi taw to yimɓe to ko dow ɓe mbaɗma ɗum yo Allah waɗan en noon kono so wonti an to maɓɓe to ka lesɗuɗo yo Allah faabo ɗum kadi yo Allah dandu en hen famide jokko o wi kadi mbeɗa moolo Allah kadi nde toñanmi Allah dandam e toñje mbeɗa mooli Allah kadi e toñede toñje welani kan toñede kadi welani fof yo Allah dandam hen Allah dandu en e toñoyde jambureɓe yo Allah dandu en e jamburoɓe en toñata en wa anhu qala kana nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu allahumma inni a'udhu bika min ash-shiqaqi wan nifaqi wa su'il akhlaqi annabi kadi latinoma ne molotno Allah mbiyatna kadi ehima an joomam mbeɗa mooli ma e luural an julɓe so mbi funnanke tan an mbiɗa ko hirnaki kala yimɓe kam ka hawrata hay goto yalla dandu en kadi neɗɗo wadde noon an ka lurdaɗo tan yimɓe fof so payi ga tan an ko ya paɗɗa nelaɗo mooli o on ɗon bone ɓirti ka waɗaka barke an baɗɗo noon kadi wi kadi mbeɗa mooli ma e naafiqagal yalla dandu en kadi en wonde naafiqeɓe naafiqagal ko feññinde boowal ngal ne moƴƴi nder o waɗaka barke o wi mbeɗa mooli ma kadi e bonde jikku ane jogui yimɓe kadi bonɓe jikkuji anani neɗɗo jagga jambere soppa mbabba wara ɗum jagga dammol janggal wara ƴetta kaani waɗa e caggal daba sifaji baƴi noon ko bonde jikku waɗi noon famide walla nanga hunde tan huma ɗum mbabba bonnan ma tan kumaba nder ladde taw ba yiita ka maayo to ñamani yarani
ɗum fof ko bonde jikku Allah dandina bonde jikku wa anhu qala kana nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul allahumma inni a'udhu bika min al-ju'i fa innahu bi'sa ad-daji' wa a'udhu bika min al-khiyanati fa innaha bi'sa al-bitanatu on wiyanno kadi kanko annabi kadi o laatino mo wiyanno ya an jomam mbeɗa mawlima e heege ay heege o wi war khas leludiɗo jamma ari an e heege on ndindi daɗɗude war khas oɗo o dewela leldade sabi ɗo ngol ala a hirtaaki heege no malakara a waɗanade a ummata gona hippidede barmeji a ƴeewa beela lacceje wonto keddi o wi mor oɗo leludiɗo leldade heege war khas on ɗon ala dandu en hen mbeɗa mawlima kadi e jamfa o wi bi'sal biɗanatu Allah ko mi wiɗum kadi mor on sehil sabi jamfatuɗo arat teddina ɗum jurmoɗa ɗum moƴƴina ɗum ha gasa ummo yaada e jawdi ma no ɓurɗa yidde yehi yaada e fajiri e on kadi war khas on are maña tampi e tottama ndiyam looti ñammina yarna hutta teddina wendo ko yaada e bagage ma yaada kono mor on kadi war khas on famide wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa sayyi al-asqami o annabi laatinoma kadi no moltono Allah wi ehima jomam mbeɗa molima e ñawde ñaw baras mbeɗa molima e ñawde ñaw kaaɗi mbeɗa molima e ñaw taƴo peɗeli o mbeɗa molima kadi e ñabbuji bonɗi yalla dandu hen fof an Aisha radiyallahu anha qalat kuntu na'imatan ila jambi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa faqatuhu min al-layli falamassuhu فوقعت يدي على قدميه وهو ساجد يقول أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوباتك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك نين من عائشة حالة رضي الله عنها وي أما لالدي أن رسول الله دون دادو دي غوتري وداني وفيني وحتي نلا دالو ويان دون دادو دي لكن نلا أمي ما سلي كيف نانا جولا وممبي وأني جودي ما كوري فلان نلا دالو نجو نسجي كويد مو أغني وممبي دو كويد هدو nelaɗo no juula koye niɓɓere nelaɗo no juula to ɗo on nani nelaɗo no duwa e sujudu muɗum o skay sallllahu alayhi wa sallam en gandi ɗe neɗɗo sa ɗanima jamma umma koye oto lel tan ha wiyata moƴƴani o ko nelaɗo duwatno nelaɗo wi a'udhu biridaka nen aissata haaltanta en o wi ko min heƴi nofuram keƴirimi nelaɗo duwo e on ɗon jamma mbeɗa molorima biridaka e welede ma min sahɗika e tikkere ma mbeɗa molorima e saabi welede ma nde tikkere ma yanta am mbeɗa molima e kisnugol maɗa am e lefte maɗa mbeɗa molorima kisnugol ma e lefte ma masalan pirti ko mbeɗa ñaguima ya dandam e leftede ya dandam e waɗede ɗo ya rokkam hisnede duwa haala ka way kono junnita kani mbeɗa mooli kadi o wi mbeɗa molorima kisnugol maɗa e leftugol ma la uhsi mi tongata sana'an alayka mantorde no poɗɗa mantirede ni mi wawa anta kay kama asnata an kay kono mantirɗa hoore ma ni an wi alhamdulillahi rabbil alamin jiɗɗo mantuɗen fof ko ɗo tan rewata kono neɗɗo woyi banggue goɗɗo tan mantuma ha tottuma haqqe ma hay goto baba Allah goto yetti hoore mum tan ha timmin goɗɗo baba ɗum noon deke sa yiɗi yettudemo tan rewɗo rewi ɗo tan poftina kadi o wi kadi wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul allahumma inni a'udhu bika min munkarati al-akhlaqi wal a'mali wal ahwa'i rawahu at-tirmidhi bi sanadin hasanin nas'alullaha husnal hali amin ya rabbal alamin annabi laatinoma no wiyanno allahumma ya an Allah innini min a'udhu bika mbeɗa molima min munkaratil akhlaqi e jikkuji gañaɗi jikkuji paytaɗi ya dandu min ɗum neɗɗo jogo tan jikku bonɗo ha dokken yeru ko nande joni an kirtoɗa jamma ha reedu ma heewa a heddi hirade koddiɗo ma ñana joɗi nde tan wima kam hirtaki nanga dokka dawaɗi ñaama kam kam ɗo jooɗi walla nanga irina e leydi ala calɗa walla on jaha e ladde a jogui bidon ma aɗa yari ha ɗum ɗiɗɗa aɗa heddi ndiyam ma goɗɗo aɗa no laara ma ɗom ko mbiyama rokkam mi yara sabu Allah tino o wimama rokkam o junnete bidon makko jar wasa laaɓa makko bidon makko yaa beela waaɓe noon godani ana ɓele godi yo Allah dandena ɗum ko bonde jikku waɗi noon wal amali kadi bonde golle neɗɗo kadi neɗɗo bona golle ni ara soppa leɗɗo jannan en soppa daabe jannan wara ɗumen yo bon tan ɗum kadi fof yo Allah dandu en hen ko noon wal ahwa'i kadi belaɗe pittali Allah dandu en kadi belaɗe pittali neɗɗo kadi yo rento wonde belaɗe pittali ɗum kadi liɓatama ko nafatama ko noonne kadi o rawahu habiri hawɗo hadis at-Tirmidhi bi sanadin hasanin nas'alullah husnal hali enen ñaagui Allah nde Allah rokkata en alhaali moƴƴo gila aduna ha ila akhira allahumma salli ala sayyidina muhammadin bismillah tawi koye nofuru tan haɗa yettoya goddol en mbaɗɗani yalte hay goto bonnata
e kono ngufa ndiyam hunduko ma setta guddula ukkida e betta bonata e joni ko jidden yewtudo tan sedde ikhtisar rabbidina tan ko bange muddu korka ari muddu korka o ko on fewndido joni korka ka gila bamden horde ha yetti joni kala ko hora ko fof ne hakkulede asman ay korka hay nyalama goto yettaki Allah sana muddu korka yaltine ko den korka yettoyto Allah dum nan kulen Allah toppedina muddu meden korka muddu non yaltinta koye nguura ɓurka jaalade ɗo gonɗa ɗo enen ɗo gawri ɓuri ɗo wonde gawri jeeyaɗo ɗum ndematen e gese men ɗe maaro en fof ne ndeme kono fof gawri ɓuri hewde daga ɗum poɗɗa ittude an hoore ma muudo timmugo gawri taw ne seɗɗa ne ƴaata ha laaɓi so mbayiri mum so maaja mum so makkari mum ɗen geɗe fof ɗum woni ɗo ɗum rokkate hoore ma suddiɓe ma ɓikkon ma tokoson ndewone ngoron an waɗɗi ittante ɓe muddu maɓɓe korka sa jogi ɓikkon ma janngoy kon janngoy duuɗe goɗɗe fof an ittante ɓe sona noon ceerno maɓɓe wima mam ittanɓe ga a jogi ɓikkon ma ne jaade jawdi ko nande agaɓe ne mbattani jaha ladde gondo e jawdi an ittante ɓe fof ko an ittante ɓe toppitoɗen muddiɗi korka ɗi hay goto tawlu saɗa jogii ko mudduɗa a jaɓani muddade korka ma yettata ko Allah ɗo haaɗi hakkullede asman yettota ko muddu korka ittede yettinde korka ka Allah ɗum noon tinnuɗen hen no feewi eyyi ɗanniɗo ko ɗannoto ko wiya yo ittana galle mum toon ɗum hanani yo nelduɓe ga ɓe gitta ga tawi an ɗo korɗo ɗo gonɗa ɗo miskina ma ɓe ɓon ɓuuri handude muddu ma korka eyyi ɗum enen gonɓe ga ɓe kanko gonɗo toon o noon so yiiɗi o muddo toon hoore makko so yiiɗi kadi o mudde ga basi Allah kono ɓesgu makko ngu kam yo mudduɓe ga eyyi ɗum ɗo woni ko ciftorɗen hoore fof ko muudo hoore fof ko muudo timmugo a jogui koye sappo a itti jeenayi a mankini hoore wotere a funti hoore ma ettata ha timma sa jogaki noon a ala Allah kadi ne andi ala waɗɗakima bakkade ala hatta korka ma jaɓe tawde ala hatta e nder hitande en dañoyɗa fof yoɓ ittu totta famiren ni saɗa jogui jinnaɗo ma tawi ko kefeero ko an ñamminta an yarnata kono a ittanta muddu korka a jogui debbo ko kefeero dagui neɗɗo resa debbo yahudien ko nasarani en wona debbo ma a ñamminata jarna koltina kono so korka yonti saɗa ɓetanta tan ko rewɓe julɓe ɓe debbo kefeero ɓetantaki nena ma tawi kefeero a ɓetanta ɗum bama tawi kefeero a ɓetanta ɗum a jogui ɓinguel ma ne murtiri ma ne wondi kefeero kono soya hillife taw ala ko jogui hay batte an ñamminta an yarnata kono a ɓetantamo muddu korka eyyi ɗum ɗo banggue muddu o ɗum ɗo woni ko ciftorɗen tawon ko jiɗɗon namdade namdoɗon hen fayande kadi e iidi o inchallah ɗum no ɗumen ɗum haalata nawata ko galle ceerno to e leewi ko watte ko ɗo siko ɓe pitti hakkude juma o ton watte mbimi muddu korka waɗɗi koye mo nafaqe mum andi ñamminde SN gemata wona force an tan welate wona a waɗɗima ñamminde ko ɓinguel maɓɓe ngel ɓe dokkuma ngel desɗa ngel kam ko sokeje ma woni amma kamɓe kay a waɗɗaki sa jogui noon a wawi waɗande machallah kono waɗɗi gorko tan ko hoore ma rewɓe ma ɓikkon ma ndewone ngoron tawa ngala hay ɓen tawa ngala de ɓikkon ma son jogui a ñamminta eɓe ñammin koye maɓɓe debbo ma hay son jogui a ñamminamo eyyo eyyi siraɓe kadi joni mi cikkanoɓe ko ɓe ndesanɗa kono hay ɓen ɓe mbiɗa ɓe worɓe maɓɓe ko ɓen ittante muddu maɓɓe sabu ɓiye gorko sa jibini ɓiye e nder galle an ñamminta a yarnata nehi ɗum ha woni kilifajo resi onon fof poti an ko rewɓe ma toppiɗoɗa kanko toppiɗo rewɓe maɓɓe tawi ambo yajani a mbawi wiide baba an rewɓe ma fof min maɓɓittanmo muddu mon kanko ɗum ne nafamo ne moƴƴa makko kono kay nde resi nde tan o heeɓi hoore makko a heeɓi hoore ma onon poti eyyi onon poti net ɓiye gorko so resi heeɓi hoore mum kanko muddata hoore makko o mudda rewɓe makko ɓikkon makko anno mbaɗa ni an hoore makko noon wayi eyyi ɗum hanti ko an tan wela kono waɗɗaki kalten ko baɗɗogol ngol aɗa wonde miñe e nder galle walla mawne ɓeɗo ñamdu maɓɓe waɗɗake ma Allah waɗɗinani ɓe e dow maɗɗa aɗa wonde mawne walla miñe nin ɗo ne waɗi galle mum ala ko ñaami miskinaɓe Allah ɓe fof onon fof poti e makko onon fof poti wallude mo ñaama kono an waɗɗaki ma kono noon sa wawi ƴettude charge ma jogoɗaɓe a jokki en ɗam a waɗi ko moƴƴi kono waɗɗaki ko wi ɗum kay ala ko ɓetante ɓeten e ɗum no mbimi a ɓetantuɓe tan galle ma kay tawde onon an ɓiɓɓe ma fof resɗeɓe onon fof gonde galle hitande mon ko wotere ɗum kay ala ko noon ɗum kay eɓetat fof tan eyyi ɗum kam eɓetat fof tan kono ganden kam gorko fof jaaɗo hanti ha resi kanko jogui responsable hoore makko
rewɓe makko ɓiɓɓe makko kanko woni gaynako maɓɓe kanko namdete habar maɓɓe wona bammakko nde won cukalel nde noon ko bammakko aynintemo fof toppitade mo jangga nehamo nedi moƴƴiri so baba yeebima baba ko gollodirte kono so baba wadde makko ha o mawni o wayno o fote baba hande rotima dongal makko kanko rondi dongal hoore makko muddu makko kanko gorko sogata gorko ɓiɓɓe makko e rewɓe makko fof kanko waɗɗi kanko kono tawi ko enen fof kadi ndendi hirande wotere fawru woturu ɗum an gonɗo e galle o ɓetante enen fof tan an tan ɓetante enen fof ɓaade fawru men ko woturu a ɓetat koye galle ɗe fof tan ngam ko noon tan watte ko noon wona e gasni namde ñalawma goɗɗo de eyyi iidi one kadi ko kono gandirɗen ni tan ko adi fof taw so lewru yiyama andama janggo ko julde jamma hande ono wurtine yimɓe oto mbi tan hande jawdi accitama en jejjita ala jamma ono wurtine nala sa sallam haaloyi kala gurtinɗo jamma jofde julde korka jofde julde taske won hadis biyatane jofde jamma 15 yaawa ma Allah wurtina ɓerde makko ñalawma ñande ɓerde mayata aɗa wurtina ɓerde noon so wurti an woni gonowo diiniyanke moƴƴo jiɗɗo moƴƴere coftowo e moƴƴere ko ɓerde wurde watta noon so ɓerde ma yi a yahanta ɗen gueɗe a softanta jama a softanta juma a softanta ɓerde ko mayde ɗum noon wurtinde jamma jofde iidi na wurno ɓerde watten hakkillaji men moƴƴi wurtinde noon woni ndewa hen Allah tan hadama lelade ndewa hen Allah sa hejjini men ɗo kadi juula mirda ndoɗa hajuji ma fof so finama subaka tawi ko julde no yiɗa ya wonko meɗɗa ceerda hande hanki saabi hanki oɗo saha hanki tawi ka kornoɗo hande noon ko julde korka sa fini yonko meɗɗa so tamoroje ma so gosi ma so kafe ma meɗa kam ceerda hande hanki jaha iidi tawi ko julde taske noon sa fini a dawrat korka tawi ko taske a dawrat korka ha garta sa hirsi layya ma taƴira heñere nde sa jogui sala taƴira ndiyam taƴira ko joguiɗa ko tan wattenɗo hakkille ne moƴƴi eyyi jomumen gaɗa sono jaaha iidi lawol fof ngol dewɗa gartirta ko lawol gongol jeeya hen kadi saɗa yaaha teddin haalde allahu akbar allahu akbar allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila ne sella mbaɗen groupe enen jaaha enen kaala ne sella goto fof banggue mum joɓaɗa daaƴeɗa ha jettoɗa iidi sa yettima iidi won wiiɓe aɗa wawi deƴƴude won wiiɓe ala aɗa wawi continde ha almami ara sa yettima noon to bawal iidi to oto rewno wiide aɗa sakketake sa yettima tan a jooɗoto jon ɓaade ko iidi yettima tan a jooɗoto sakketake fawetake noddintake wurnitake ene yaha toon tan daro wiyen noddina ala koye yaha toon tumen waɗa darɗe mum ɗiɗi wattake hetto tan joɗɗa eyyi eyyi alami kaynan taw kay wona ko iidi gonmi koye haalde julde nde no yaratani so yettama noon hante almami yettima yimɓe darima eɗen nana ɓe mbiya almami o jatane wiya wonde en ganniyima tottude sunna iidi korka eɗen ñemtina almami en ganniyima anniya ko ɓerde ona fof fiɓata anniya e nder ɓerde mum anniyima julde iidi korka walla iidi taske ene ñemtina almami ni jomum lelnirta kabbirale jeeɗiɗi waɗi darde adande nde darde nde habbirandu adandu ɗum tan waɗante ni juuɗe allahu akbar almami ɓamta jungo mum hawo wi allahu akbar mbason yaadude so jaadi julde ma bonat o wi allahu akbar wonɓe caggal ko mbi allahu akbar o ɓeyde kabbirale jeegom go ɗin noon mbattaki ni kala mbaɗowo ni famani habbirandu adandu watte Allah keddiɗi foof juuɗe ma yongon less a habbira tan to sawtu ma kono taw juuɗe o jahani on saaha o jangga fatiha simore ha timma no ganduɗi ɗon sujje ɓe cujjoye so ɓe gummo ɗo e habbirandu allahu akbar an ɗum ɗon so ɓe daari wona ɓe jaade habbirandu ɓeydon kabbirale joyi goɗɗi ɗin ɗon joyi kadi mbaɗantaki ni waɗanteni tan ko wotoru premier ndu tan waɗanteni keddiɗɗe fof habbir tan taw juuɗe ma ne less tawi ari a tawi almami ne juula ɓe kabbiri ɓe gasni almami ñana jangga tawaka sa yettima anniyo aɗa juula sunna iidi korka walla sunna iidi taske mbeɗa ñemtina almami allahu akbar allahu akbar ha timma jeeɗiɗi keɗoɗa ko janggata ko a tawimo e darde ɗimmide nde hen tawɗa ɓe juula sa yettima anniyo aɗa juula julde iidi o iidi manijo ɓe ñemtina almami mbeɗa allahu akbar ɓeyda hen nayyi goɗɗi wona kabbirale joyi nan paami ko ni ɗum wayi gandiren dani so tawi a tawi kadi ɓe juuli kadi haaɓe calmini
sa tima jul fatiha simo tambata janga dandu ko nantinte janga fatiha simo dandu ni me tay kadi ga kedda galla ga sallallahu wala ko rewbe heddobe galli ben kadi yo gandu ko juulobe be tini tan be waji be juuli kamal yebe juulga dar di tambata dar adande ko kabbiral jeedidi biran adandu tan wadante ni bayda han jagam gobbi dan sakitinde ko kabirali joyi wontude umar do wona jagam fatiha simo assalamu alaikum bes ifut sala han jarangol do lawol sa arta garta ngol ga toppida kadi mudduma hoore oto juulo ida mudduma yahani mana muddu ha yetto yo to nawate to adama juuloyde sa teyi a woppi muddu o ga a juuloyi ha arti daraja mudduma o natti wonde muddu martaba o jippitima ha wonti sadaka tan sadakaji men watta nyande fo ko muddu korko na foori kono ma badda dum padda sa wajira non o martaba o yanat a o tellito arta tan sadakaji batte nyande fo non go fo wata kil tayi non a fini subaka adama yaltinde muddu korko o yaltinde resho ma hande masalan gawri jogida galle ma betta ko muddu joyi wala ko muddu nayi sa fini bet dépassement hande o hidande ma hande betta ha gasna kala ko burti non don muddu korko wiyato bismillah kono jogida galle ma ko muddu joyi tan jogida galle ma ko dum nyaamata hande sa itti to annabi mbawso watta hande nana watta a betta ration hande o ha timma kala ko burti fof jango sa dañi kadi nyamlida wana force goddo wi ma an ala ko mudida mi ala 50 nen da andanya etu nyamlo jahanjo boya sa dañani non a dañani nyamlida ala problème ata korka ma jabe to da jogaki atta en dar hitande kala dañoyda bet ha timma tota miskine wa ha jeri ha chonyal jeri a hika dañani muddade gawri ala ka miskino sa teñugi jeri oto yejjit beta tota miskine ala ko bonnanto ma haybata ana ka ha keba mojjere tan dum do woni ko ciftor den allahumma salli ala sayyidina andi dum do kanyum ko maro yimbe ne metti famminde tan kono ay neddo mo jeta o gorko kellifaado neddo so yante ha bamma ko nin kanko amboni o dañi dud makko 17 wala wadi lebre wala wati rufde ndiyam maniyu mo wa jamunoyde bamma ko ma jamanta ko be goto mo wa humoy dawgal bamma ko wa hum dawgal makko muddu makko korka wadi ko dow makko kanko biddo wadake bamma ko bikkon makko kanko duwa muddu dumen ala makko kanko duwa joni enen non e aadaaji men no battani tawde koy galle he gonda kanko biddo o danni mo bida anda to woni a jogi gawri do galle ma do be tambo tan kono kanko hoore makko to woni to tawi ko jam o woni ton lewru korko ndu amon ton wonde mayru o hoori ton ha ndu maayi amo duwa ittude muddu makko totta miskineɓe ɗon ɗo woni ɗo korɗa ɗo ha korka maayi muddu ma korka ɗon ittata ɗum sa itti totta miskineɓe wonɓe non ɓe tawi miskineɓen ton kay tawi noon ɓe ngala toon jamiraɓe yoɓe guittane ga anda tan paami kono kam ɓiɗɗo ɓiye kam jawɗo ha woni kellifaɗo muddu makko korka waɗɗi koye dow makko kanko no korka ka waɗɗira dow makko ni sabu joni an ko ga gonɗa kono wiyatake ma to ya hoore koranama de wona horanto hoore ma horan hoore makko muddu ma ko an lijjitta kanko lijjitta muddu makko tawi noon ko cukalel tokosil an jibini so helli fedde dewele goril tokoson muddu mabɓe koye dow ma waɗɗi kono ɓiye gorko kellifaɗo muddu mum ko waɗɗi koye hoore mum an noon sa welama guittanama kankon so welama o ittanma kono waɗɗaki ala debbo jaaɗo jiɗɗo yaade sukami ko guittande alay sago ko debbo makko de ha joni walla wona debbo makko ko jaaɗo jillu kanko duwani neldude on ko ñaami yoro ko on kalis ha heewa tawonani fawo yo isra makko on tampinde men ñaama toon kafe mumen so fof kanko ko debbo makko kanko kadi yamiri yoya muddu mum e sabunde mum fof mum kanko defi nden ɓen kala ko ñammin toon ko ballimbo tan kono foti somo jogui on foti yomnude on ko ñaami e ko yari e sabunde mum fo ha timma muddu mum kadi ko ha timma kanko yamiri o tawi noon debbo o yeehi kañum ittude hoore mum holani heyɗani ɗomɗani hay hunde ala ko manqueɗa heɓoyi toon jooɗima oɗon koyo artu nafaga on natti waɗɗade makko wala wona natti sabi on jooɗi ko jonde mum wona jonde makko wona kadi mo lori ɗum kañum ko bandiyagal mum tan heɓi toon jooɗi oto ittan on muddu korko natti waɗɗade ko noon debbo nin ɗo jooɗi hani hay nokku salima wonandemo debbo itima indimo yo nangu jungo makko nafage debbo natti waɗɗade makko natti
ha debbo o tellito e ko heɓanno e mum ko kanko on no heɓa ko on nangi hoore mum tan o nangi hoore mum ni way nan paami eyi eyi so ɗum ne haƴa ɗo jon salatu tasbih ɗo di hande kam foldor ko muñide hande komi tampol seeɗa yahu tawni en tan aljuma garo mbatten haqqillaji men radio he kanen ɗum to walla ko ceerno ko annamde yimɓe ɓe dental ngal eyi bachal bisimilla eyi bachal salatu tasbih ko darɗe 4 watte to ɗum ɗo salatu tasabih watte ko darɗe 4 to nawate muddu korko toon nawate sabi toon galla ceerno woni koto nawate koto ceerno o woni to ko toon nawate inchallah fittama on jeeya nder juma o fittama nder juma o to jeeyata nangue ɗo fittama ha laaɓi ko toon muddu o watte inchallah eyi to banggue salatu tasabih watte ko darɗe 4 darɗe ɗiɗi fof calmina holo salatu tasabih ko darɗe 4 watte darnde sa habbiri darɗe ɗiɗi fof calmina a habbirat janga fatiha janga simore sa timmini simore ne mbiya subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar ko fafiɗin subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar ko fafiɗin ayi ni 5 sappo e 5 fet jingoma mbatta jagga e koppi mbiya allahu akbar mbiya subhana rabbiyal azim mo gonɗa wiide julde fofo on gadortoɗa laabi 3 subhana rabbiyal azim wa bihamdihi laabi 3 tawa hen subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar ay ko fa 5 jeegom jeeɗi jeeto jeena sappo ay mbiya sami allahu liman hamidah rabbana walakal hamdu dartoɗa dow mbaɗa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar laabi sappo sujjoya e leydi sa sujji e leydi mbiya subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi mo gawɗa wiide julde fofo laabi 3 on adorto subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi laabi 3 dawna hen subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar mbatta ay ni sappo 5 jeegom jeeɗi jeeto jeena sappo ay ni mbatta feɗel ma ɗum on sa kaftoɗa jottoɗa sa jotti mbiya allahumma ighfir li wasturni wajburni warzuqni wa'fu anni wa afini gotol dawna hen subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar laabi kadi sappo dottoɗa sujud ɗimmijo o sujud ma ɗimmijo mbiya kadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi laabi 3 dawna subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar laabi sappo kadi kaftoɗa jottoɗa ay aɗa yarani neɗɗo daña darde wotere jooɗo darde wotere poɗɗa wiide allahu akbar wona kono noon ɗo sujud ma ɗimmijo a jottoto ɗo e darde wotere tawi a jooɗima janga ɗon laabi sappo subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah laabi sappo ɗon ɗo jooɗiɗa ɗo sa timmini sappo ɗi kaftoɗa ha darɗa oto habbirde sabi habbirani no ponɗa wiide allahu akbar ndu mbiɗa allahu akbar jooɗiɗa ndu perdani wadde sa gayni sappo ɗi a haftat tan ñongtoɗa kono oto habbirde sa habbiri ɓurtat kabbirat ɓurtan nden sa darima tan mbiyata ko bismillahi rahmani rahim janga fatiha joofa janga simore pawa hen mbiya kadi subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar laabi sappo e 5 jagga e koppi mbiya allahu akbar jagga e koppi mbaɗa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi laabi 3 dawna hen subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar laabi sappo kaftoɗa to jarnum sami allahu liman ɗon de sami allahu liman hamidah rabbana walakal hamd ɗiɗɗi fof gaddata dartoɗa mbiya kadi ɗo dariɗa ɗo ande koye koppi gombiɗa mbiɗa sami allahu liman hamidah rabbana walakal hamd ɗiɗɗi fof addade dartoɗa mbiya kadi subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar laabi sappo sujjoya sujude ma gadano janga ɗon sappo adama jangol noon janga ko gonɗa jangete ko subhana rabbil ala oya mo gowɗa wadde julde foof o 3 makko gaddoɗa wadde dawna hen sappo oya kaftoɗa jottoɗa jonde hakkude sujuddaji nde mbiya allahumma ighfir li wasturni wajburni warzuqni wa'fu anni wa afini ne jogui noon jeese goɗɗe min ko ngo yeeso kutor tan ngo mbawmi sa gayni dawna hen subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar laabi sappo sujud ma ɗimmijo mbaɗa kadi subhana rabbiyal ala bihamdihi laabi 3 dawna hen kadi subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar laabi sappo kaftoɗa jottoɗa ɗo noon en nani jomum so jottima
jangat tahiyya o ha gasna en nani ɗum en nani kadi wonde jomum so jottima ɗon jangat daaɗe sappo ɗe taw subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah wallahu akbar laabi sappo o fawa hen tahiyya o o salmina en naniri ni kono kadi enen paamiri kadi sella kadi tahiyya o jahde ado sabi sa teskima gila puɗɗiɗa julde e kabbirɗa nde adama janngude daɗɗe ma jannguɗa fatiha jannguɗa simore e daaɗe sappo ɗe ngari jagguɗa e koppi nde ma mbiɗa subhana rabbiyal azim tafi o ɗiɗa kadi ngari e cujjuɗa nde hadema wadde subhanallahi o ma mbaɗɗa subhana rabbiyal ala mo gowɗa wadde o julde nde fof koko adorno ko gaddinɗa joni noon so neɗɗo dañi darɗiɗi jottima o kala wanno hen wadde ala wawi ɗo tahira wanno hen tahi o mbaɗa ɗum ha timma ma sa salminde gadda daaɗe ɗe fawa hen calmina min ɗum ɓuɗum famde min anani sa waɗi tahi o ha gasni on sa mbiya assalamu aleykum ndo eyi mbaɗa tahi ha gasna mbaɗa daaɗe sappo ɗe wiya assalamu aleykum e ɗeɗo darɗe ɗiɗi wona noon kalirani noon mbaɗirta ɗiɗi keddiɗe kadi wona nayyi darde fof waɗi ko laabi 95 darɗiɗɗe 150 laaƴi 150 hawra laabi 300 subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah nela sa salam no wi o yamirno yo waɗ ɗum ko bamma ko tokoso no wi abbas on leeli nadde l'islam mo yurmi ɗum noon natoyi l'islam o yiɗan ɗum moƴƴere o haali kono nde o haalata nde ko on o huccodiri kono mo tawni men enen fof ɗum so neɗɗo waɗi ɗum tawi ka daɗanoɗo a waɗi gabbital moƴƴo abbito o neɗɗo so wawi wadde ɗum kala ñalawma mbaɗa sa ronki mbaɗa yontere fof gotol sa ronki mbaɗa lewru fof gotol sa ronki mbaɗa nder hitande lawol gotol sa ronki kam oto maayi a waɗani hay so lawol gotol min nelaɗo nabi sallallahu alaihi wasallam to banggue cimoje batteɗe hen tongaka hadisaji ɗe no kaalirni ɓe tonganto so mbi tan ko fati e simore kono en nani ceerno Mahamadou Bachir ne haala mo wiya wonde ya waɗ darɗe ɗiɗi gadda darɗe adande fatiha alhaakumu takasur darde wonde nde fatiha wal asri nani mo haala ɗum darde sa salmini darɗe ɗiɗi keddiɗe fatiha qul ya ayyuhal kafirun fatiha qul huwallahu min nani omo haala ɗum eyi min kadi en nani kamɓe ko moƴƴiɓe soɓe kaali aɗa wawi rewde hen mbaɗa ko mbi ko saɗa wawi cimoje ɗe sa wawa hay so simore wotere mbawɗa ene sella ceerno Bachir kam nanni wiya noon minen o ƴetti ɗum kadi kanko no koɗo laaɓi eyi sa naniri aɗa wawi cimoje ɗe wanno wirumani sa wawa mbaɗa no mbawirɗa ni inchallah ala mi anda ɗum kam mi anda nafa toon ko mbawa sa jumde oto jum tan sa jumi kam mi anda Sharif sakki duwa صلاة الفاتحة بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين جرلا ولا جافو أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Kono
mayroon naam lagi. Minimum naam.